suratu ala imran iyo simore nde ko noon nde wiyete naam madaniyatun ko madina ni jippi aaje ɗe ko temedde ɗiɗi aya wone may naam bisimillahi en ballinorima inde allah arrahmani ko joom yurmede hewde huftitinde julɓe hefere ɓe ga aduna ga naam arrahimi ko joom yurmede hewde heerini ko julɓe ɗi naam ɗum ko laaka iyo imrana noon ala imrana ni wiyete ala imrana naam koy ko bamum moussa e haruna qalahu moussa wa haruna naam qila almouradu bihi abou mariama wiyama bammu mariama kadi ni wiye imran naam on imrana wiya bi alihi mariama wabniha naam wiyama ko mariama e ɓiyum woni woni ala imrana naam ala kullin kam bamum annabi moussa kam naam e bamum yumma mariama naam annabi moussa bamum ne adi bamum yumma mariama duuɓi ujunere e duuɓi temedde jeetati naam goɗɗodiri wona naam yimɓe bamum moussa ene adi bamum mariama duuɓi ujunere e duuɓi temedde jeetati naam ɗum wona joni ndima to ورد في فضل هذه السورة وياما نديدو سيموري كلي جوغي بودال نعم أنها أمان من الحيات وياما خير سيموري دي نعم ene waɗi hoolare to banggue ko wiyete bolle نعم boddi saɗa hutorade boddi naftama نعم wa kanzu lil faqiri ko ngalu wonande baas wa annahu yuktabu liman qala minha ene windene balaji نعم kala janguɗone نعم bismillahi amen ألف لام ميم نعم الله أعلم بمراده بذلك الله أني مو يعني مو إليه وكرفين نعم وبي الله كي ولا إله من غنى دويته على إلا هو سوانا كنم نعم الحج كان كوني بورو مما يتا القيوم كان كوني تبير نعم نزل كان كوني جبين عليك ما الكتاب القرآن نعم أن لا الله كان كوني بدلهم بالحق يقول نعم القرآن وجبين لهم إما sippori kadi e gonga naam wiyama noon woni sababu jippade simone nde naam ko hefereɓe najirana naam yahudiyan on annasara en najirana keɓe capanɗe jeegoma neɗɗo baɗɗiɗo hohoɓe sappo e nayo ene mabɓe naam ene hen mawɗo mabɓe e lamɗo mabɓe e kohowo mabɓe e ministére mabɓe ɓe gadi hujjodirde ene laaɗo allah sallah sallam naam to banggue Isa en sadio mbi Isa ko ɓi Allah sabu ala baba mo ala baba ko ɓi Allah fota wonde en sadio mbi kanko ko Allah ni sabu omo wurtina maaɓe en sadio mbi ala o wona Allah kono kanko watti Allah ɓe tata ɗum makko ko Allah Allah koko Allah kanko ko Allah sabu omo heewi somo haala Allah gandata ɗum ɓe mbi gandata ɗum so tawi Allah ne haala heewide ko min mbaɗi min golli neke sinno Allah ko goto wonno o wiyata min mbaɗi o wiyata komi waɗi nelaɗo noon wone jabade nelaɗo wiide wona oɗon jeeɓi kam Allah kam ko guurɗo ma mayata ɓe mbi aha oɗon jeeɓi kam Isa ne maya ɓe mbi aha wadde wona Allah koye wona oɗon jeeɓi kam Allah ene amna ranga no welira ene ranga ene amna neɗɗo e ranga yummum no yiɗiri fof so Allah yiɗi fof noon waɗirta siɗi waɗa dewel siɗi waɗa gorel siɗi waɗa juutowo balɗe siɗi waɗa dabɓiɗo balɗe siɗi waɗa galo siɗi waɗa bas siɗi waɗa ɓalejo wona ko danejo Allah no waɗa fof waɗata ɓe mbi aha ila gayri zalika nelaɗo namdoɓe ɗum heɓe jaabo ha woni fodde capanɗe jeetati e tati namdal nelaɗo jaabi Allah jippini simone nde ko keɓe jinno ko fof Allah addiri simore haalani wa anzala tawrata kanko woni jippinɗo tawreta woni injila e linjila min qabdu ko adi qur'ana jippade hudan kanji cimo defte ɗe keɗe pewnoje linnasi wonande yimɓe kanji gonata sababu fewde neɗɗo wa anzala al-furqan kanko woni jippinde deftere seerdore hakkude gonga e fenade innal ladina kafaru bi ayati llahi ɓen ɓe ganduɗa ene jedda qur'ana e ko wona qur'an humne wodani ɓen azabun nefte shadidun cattude wallahu allah noon azizun kanko
woni polɗo zuntiga min joom leptugo inna allaha allah noon la yahfa alayhi shay'un ay hunde suudata ko fil ardi leydi wala fis samai wona asama ay hunde suudata ko walladi kanko woni on yusawwirukum mo ene amna on fil arhami rangaji kayfa yasha'u no yidiri allah so welama waɗa gorko so welama waɗa debbo so welama waɗa danejo so welama waɗa ɓalejo la ilaha kande rewede e gonga ala illa huwa sawana o al aziz o woni polɗo e laamu al hakimu ñeññuɗe e golle mum walladi kanko woni on anzala alayka al kitab jippinde ma deftere an nelaɗo allah minhu ene ayeje he ayatun ayaje muhkamatun ɗe ganduɗa ko ñeññaɗe laɓɓinaɗe kala janguɗo faama ko hunna ay ɗen ayeje ummul kitabi ɗen goni lasɗi defte ko ɗen ayeje sharia tumnoto sharia tumnoto koye ɗen ɗon ayeje ene toon ayeje goɗɗe ɗe ganduɗa faamotako so wona arifina billahi en ɓen gandi ko ɗen pirtata ɗen sharia tumnota ko sharia jaɓata haala wali sharia rewata jaɓata nde wonno ɗum weeɓani rewde kañum yiyata jiyo ko araji on haaldetake sharia haalta koko yiyete haalta koko memete ɗum sharia haalta gandaɗe ko pirata ko ɗen ayeje ko ɗen ayeje sharia tumni biyeteɗo Allah andi ko firata ɗe ko ɗeɗo sharia haalta heno ɗum woni ukaru goɗɗe ɗe ɗen mutasabihatun ɗen goni jiɗiɗe ɗe ganduɗa faamamuye mumen famata ma woda ko Allah watte ma tan ganda ɗum noon waɗi woni hen jiyaɓe Allah kaala woni yimɓe mbiya ɗum ala e ɓurana fenat mbiyata ko mi anda wona nunɗal mi anda ko haali ka anda wi tan eyi heddo ko ganduɗa ko ala bakkar heddo e ko ganduɗa ko ala bakkar kono hoto yeddumo noon e wirdu arane e ɓurana kaɗayi mbiɗa ko a wiya ko ya jaggu wirdu hoto jag ɓen sa jaggani a natal jag hol biɗo wonno hol biyo sa wona wirdani natal jag hol cuuɗo wiide noon hoto jaggu kono ka hoto yeddu kadi saɗa a nunɗi ka hoto yeddu wona nunɗal eyo so mbiɗa haali ka anda mbiyata komi anda min de ko gandum ko komi famani gasi jaalawol hoto yeddu noon ɗum ne wodane بل معنى أنه روح من الله كن النور أما دي الله وكلمته بمعنى أنه قال له كن فكان وانتن وي ثم ود دبر بيوان ولو أخر قد متشابهات بجبيت لا تفهم معانيها معنى جم فهمتك فأما الذين في قلوبهم زيغ فتريك بين غندا اني فت وين اونيار غاغون فيتبعون ندوا ما تشابه منه كجبي هن كو ندوا ابتغاء دفقد الفتنه جربيا سبو مجر مب بن بي بيرو دكار وابتغاء تأويله أقود فكر وما يعلم تأويله إلا الله على قندر قدوم في رسول الله قصد أي والراسخون في العلم تبدأ قندر بين كم يقولون إنبياء بين جبهة كيرز بين الله أنت بين إنبياء آمنا به من قوم إنك جبي كوكوتا الله أمي من قندر في رسول kullun ay piroje de ngandum ko pirade de ko e ay de anda ko pirade de fof min indi rabbina ummi ko joomi amen andi dum do mi anda Allah wa ma yadhakkaru wa charta ko hala ko illa ulul albab sawana joomirabe hakkilla تنبيه ربنا جومي أمن لا تزغ قلوبنا وتعون برد أمن بعد إذا هديتنا تشغل لفيون دامي وهب لنا ركم من لدنك أمرادة وما نكر من رحمة يرمين إنك أن الله أنت الوهاب آن وين دكو ربنا إيه جومي أمن إنك أن جامع الناس فآن وين جغور رندين ديم ليوم ونن يلا ولا ريب فيه سكي على يوم يلا وكغرو آن رندين تيبي فتو جازي هم جباب بأعمالهم وقلج كما وعدت بذلك ونن فدر دادو إن الله الله نوم لا يخلف الميعاد الله لون فاقو فدوان لفج
إن الذين كفروا ستبيكم بين يجب لن تغني نفتا عنهم قام بأموالهم جودة لمك ولا أولادهم نفتا من الله إلا الله شيئا هيدا نفجد الله جودهم إبيهم على فنفتا الله وأولئك بألهم كانوا عندهم وجود النار ونكبت إجيهم ونتشت إجيهم والذي آدم كذا أبي ويكون آدم آل فرعون يب فرعون والذين يبين من قبلهم أدنوا بدون كون آدي إن سمود بكذبوا بنين بآياتنا القرآن آمين فأخذهم الله هالكريم بذنوبهم سبب بكتوا جمر والله الحمد الله شديد العقاب كان كوني شتت لك ونزل لما أمر النبي صلى الله عليه وسلم اليهود بالإسلام آية قالوا أو جبي كون نلار الله يمر يهود ينقب ونوب بمدينة المنورة نعم بني قريظة نعم دو أرتي ولد بدر وأرتي المدينة أورندين نعم يهود ينقب وان المدينة إبب بني قريظة ونرتي بيغنغر بنجب الله نعم وتوعدهم وصفني بكم كن الله بنجباني الله نعم بتوت ولا بتوت لمفو كل بنجباني الله بتوت لمفو كو برو kambe yahudiyan ko be jabim na'am be bimo la yaghurrannaka an muhammadu horo homte na'am an qatalta nafaran min quraish furtan awari dental e madi e makana be quraish ko be agmaran ko neribe be bawa hare la yarifuna al-qital be bawa hare be badda be haydara bawa dum murtin ma cikra min sa ala men ko bada men ma anu nyane mem damin awatata be bina nela Allah wi qul an muhammadu wi lilladheena kafaru be do yahudiyan ko be jeddude Allah wi be satulabuna ma on poile ko bidon ala ko wawe man ko ma on poile ma on bare ma on dahe ma on job lempo ko ma wade mo Allahu bawdon iya son mayi kadi wo tuhsaruna ndendina don nyande yawmal qiyamati ila jahannama fewde jeygol nason dum ko bi sa mbos almihadu daddete famide eyyo tege o wadi dum wana sabu temedde jeego mo e mak be jeere madina do woni hande do be jeere madina de woni hande do gambol gotol nan don bange rewo jeere nde gambol ngol ko don asano temedde jeego mo e mak gadda ene nguuri ene badi bog ene bada e bog sayyidina aliyu e sayyidina zubair tadi daade mabbe beddi be gambol ngul ha joni ben ha to wonti ndodi wala ben don to dum gubba ko Allah yina ko wadi ana mi ala nela do ay ma Allah wi onon julbe be ara kana lakum ayatun latanima on hawninde fifi atayni e der pelde didi in tagata pelle de kawri nyande walde bag naam fi atun hen fedde wotere tuqatilu fi sabilillahi habete ko diina Allah ben ko temedde tato e sappo e tato naam be jogi ko pucci didi naam e meke nyaaji jeegom cile meje jeetati naam dum be jogi be ngoni julbe eyya o ukhra fedde wonde kafira dum ko yeddude Allah yarawnahum kambe hefere be ebe ndiye julbe be mi sey yim kebe yeruju mon didi naam kambe hefere be kebe ujunere ne naam julbe be ko temedde tato e sappo e tato naam andi kambe piltima ben hewde de ra'ayal ayni jindirgol yitere be ndara julbe be jibe Allah badi Allah do joni way kono ko cugolon ko badanno ni non Allah wadi latir yumma nan latir bamma nan dum Allah wadi non e be ndara hefere be kambe julbe be naam e bi be ka en monyata Allah famdini hefere be ha famdi ha wadi cettini be basa hulde fu be basa hulde kambe ne kadi Allah famdini be gide hefere be naam Allah famdini beega e gite be Allah famdini gite be e gite be fulbe basa huldirde hale kawra naam
ɓe baddirenko nde ɓe baddirenko de wallahu yu'ayyidu bi nasrihi Allah ene sembina ballal mum man yasa'u ma haaji sembinde inna fi zalika wa la yagde kala la ibratan ko teskuyeli ulil absari wonande jomiraɓe haqqillaji ɓe potti na julɓe ɓe mbare maɓɓe capanɗe jeeɗiɗo ngahe maɓɓe kadi capanɗe jeeɗiɗo ndahi hen capanɗe jeeɗiɗo mbari hen capanɗe jeeɗiɗo ɓe mbari ɓe kadi gay kokkolli mawɗi Abu Jali en ɓurɓe uttibde ɓe Nadri en ɓen mbara hen Umayya en ɓen fof ñan hen maayi ɓurɓe tidde ɓe kadi ndaha Abbas bamum nelaɗo cawliɗo o no faylu en ɓen fof ɓen ñan hen ndaha ɓen kadi jamareɓe gonno mawgal sinaji ɓe ɓe fof ñan hen ndaha faami ɗon de tigi eyyo tigi woni noon ko noon andi duɓe polide ñal he woni walde Badre o wi julɓe ɓe ñande hen hen capanɗe jeeɗiɗo ko ummiɓe Makka ngari Madina jogui drapeau mabɓe ñande hen ko Seydina Ali Madina naɓe ñande ko 200 e 36 jogui drapeau mabɓe ko Saadu bun Ubadat ñande hen kamɓe julɓe ɓe maayi hen ko 14 hen jeetato ko Madina naɓe heddiɓe woni ummiɓe Makka faami Allah wi zuyyina suɗanama linnasi wonande yimɓe hubbu shahawati yidde tuyoji Allah suɗani ɗum yimɓe ɓe walla ko seyɗani suɗani yimɓe ɓe Allah wi suɗi ɗum minan nisa'i to bange rewɓe wal banina e ɓiɓɓe wal anadi e jawɗele kewɗe al muqantarati dendinade min az-zahabi ko wayno kange wal fiddati e khalis wal khayl al musawwamati pucci jonnaade wal an'ami e nemoraji bey e baali e nay wal harsi e ndem ɗo fof ko neɗɗo suɗana ɗum Allah wi zalika ko haala ɗo ko pop mata ɓuri hayati duniya ko kaari gurdam aduna ɓiɗɗo debbo jawdi mbimi kange kaalis puccu fof geɗal fof gahaɗa tagi nela sallah sallam o wi bima fil hadis nelaɗo ala hen kañum jeeda yiida e maɓɓe ko addenaɗo o wi o hubbiba ilayya min dunyakum salasun nelaɗo wi aduna mon o guetat dom jinmi hen ko julde jinmi hen ko lati jinmi hen ko horde في الحديث أيضا لست من الدنيا ولا الدنيا مني نلا الوي مي جياك أدنى أدنى جياك ساينا وأردني دبو الله وي زين للناس حب الشهوات من النساء كوين روي أي أدري هذا فرق نعم وقدم النساء لأنهن أعظم زينة nde wonno rewɓe ɓuri mawnude cuɗaari e aduna innahunna hibalatu cheyɗani kamɓe rewɓe kamɓe ngoni pittol seyɗani so tawi iblise yiɗi tuufade neɗɗo tan tuuforto ɗum ko debbo kañum woni tartaka mum wa yahamilla al insana ala qadir rahimi ko rewɓe ndondoto neɗɗo yo taƴ en ɗam waktisabil mali min al harami rewɓe nduɓata neɗɗo yo fabbitoro jawdi no harmiri wartikabil muhramat e waɗɗitinade gueɗe karminaɗe fof ko debbo waɗa san tan wona debbo hay goto yata Cameroun mbaɗata ko tan gonta dañƴa fof ñama kono noon joom sohli ganila ene sohli diwaru poosa ene sohli gueɗe kewɗe tappi jooɗ vente lateru fof ene sohli ɗum heƴata ɗo tago jaaha dillini a sababu sa dillini sababu aɗon gui tan a wujjat walla jamfaɗa ɗum noon ko debbo waɗata ɗum saɓe ngalano hay goto yata
nelaɗo wi ma taraktu fitnatan adarru ala rijali min an-nisa'i nelaɗo wi mboɗo mi yaha mboɗo maaya kono mi woppane aduna he jarabuya ɓurɗo jabde jarabuya ɓurɗo wawde lornude gorko debbo o wi woppane woppane aduna jarabuya mo ena lorla gorko ko ɓuri debbo o wi ma ra'aytu naqisati aqlin wa dinin aslaba lubba rajulil hakimi min kunna o wi o meeɗa yiide ɓe ganduɗa ko ustiɓe haqqillaji ustiɓe diine ɓe ɓoora haqqille gorko mo ganduɗa ko ƴoññoɗo haqqilɗo ɓe ɓoora haqqille ma wanta toy on to wiiwa kamɓe mbaɗa ma neɗɗago ma guitta hen kamɓe mbaɗa Allah wi ɗum ɗo fof ko gurnam aduna tan koko gasata darmide ɗe noon kono koko gasata wallahu en so Allah endahu ene to mum husnul ma'abi ko ɓuri moƴƴude ruttorde aɗa rewɓe reɓɓe ko woni to Allah to kono wi an Mouhammadou wi yimɓe maɓe a unabbi'ukum garemi haalana on ke khayrin ko ɓuri moƴƴude min zalikum e ko kalanmi on ko mi wino on zujjina linnasi hubbu shahawati min annisa'i wal banina wal qanadiril muqandarati ɗe gueɗe fof de waɗa ko mata'ul hayatude ɗi mi haalana ko ɓuri moƴƴude holko ɓuri moƴƴande lilladina wonande ɓen ittaqaw hentiɓe inda rabbihim to jomum ko wonani ɗumen toon hol ɗum jannatun kon ton ko aljanna ɗum ɓuri walla ajiri ene doga min taade e lesmal an haaru calli eɓe naati on khalidina keɓe hoddiranaɓe casal fiha toon ko azwajun ɓe daña rewɓe mudahharatun ɓe ganduɗa ko laɓɓinaɓe piilaɓe ko ridwanun e weliyo min allahi ummarade allah deke wawi wat ɗum kam mato ɓudde wallahu lamɗo allah noon basirun kanko woni ganduɗo bil ibadi e jiyaɓe o jaasi kulle minhum kanko woni joɓowo kala e mabɓe golle muɗum allazina ɓen jiyaɓe noon allazina ko ɓen yaquluna ɓe ene mbiyanno rabbana e joomi amen innana no minen amanna min gonɗinima min gonɗini nelaɗo ma faghfir lana yaafo min zunubana bakkatuji amen waqina dandu min adaban nari lefte jeygol ɓen ɗon noon assabirina ɓen mbiyete muñɓe e ɗoftare allah e woppude goto wassadiqina gonɗuɓe limanagu men wal qanitina ɗoftiɓe allah wal munfiqina ɓe ganduɗa ko sakkotoɓe wal mustaghfirina ɓe ganduɗa ene imsino ene mbiya allahumma ighfir lana bil ashari to wendu geeji nde wonno aywa khussat bi zikri sa yi o wima ashar bi annaha waqtul ghaflati nde wonno wendogo woni waqtu ma welsungo wala zatun nawi nde ɓuri walde ɗanane wona shahid allahu allah kay seedima e tago mum o seedima e tago makko ngo kanko allah ko dalillaji e kawnide annahu wonde kanko la ilaha kando e rewede e gonga e godol e gonga ala illa huwa so wona kanko nonne kay seedima ɗum al malaikatu malikaji girrima ɗum ko ulul ilmi jomiraɓe gandal annabawe julɓe ɓenne kadi ceedima ɗum ɓenne ga iman eywa ko daraniɓe bilqisɗe e nun ɗat kanko allah ga iman ko daraniɗo bilqisɗe nun dal la ilaha kando e rewede e gonga ala illa huwa so wana kanko al azizu kanko woni polɗo e lam makko al hakimu ñeñude golle oɗo aya noon wiyama sababu nuzuliha wiyama anani de anna hibrayni o anduɓe ɗiɗo min ahbari shami e anduɓe sham kadi ma ala rasulillahi ɓe garino e nelaɗo allah bil madina ɗo madina ɗo o qala lahu ɓe mbi nelaɗo nas'aluka an shay'in emin jiɗi namdademo hunde in akhbartana bihi sa haalani min ɗum amanna bika min gonɗinma wa saddaqnaka min jamma fa qala o wiɓe sala namdo ɗe fa qala lahu ɓe mbimo akhbirna min a'dami shahadati ko ɓuri mawnude e seedan faaguji gonɗe qur'an oɗo aya jippi wiyama noon nde aya o jippiɓe gonɗin woni kawniha a'zamu wiyama oɗo aya wonde kanko ɓuri mawnude ko woni sababum kana waktu nuzuliha wiyama nde o jippoto nde kanko aya o hawlal bayti ene ɗo sara suudu ɗo salasa mi'ati wa sittuna sarama temedde tete capanɗe jeegom jalan hina nazalan nde o jippi nde kanko aya o tasagaɗa tilkal asnami calamuji fof mbiyeli tot kanƴi fof ɗi pokki o warada fi fadliha juuli e ɓuure oɗo aya annahu kanko aya o yawmal qiyamati o bi man kana yahfadu ane adde denɗo mo kanko oɗo ayane adde denɗo mo fa yaqulullahu lahu allah wiya denɗo mo inna li abdi hada indi ahadan min noon maccuɗam oɗo ene wonanimi ɗo ɗo mum ahadi mboɗo wonde mboɗo aadani mum ko gaɗano momi fa o fihi mami timman mo iyahu aadi o anani adkhilu abdi aljannata udkhulu abdi e aljannata nanne maccuɗam o aljanna fa yadkhulunahu ɓe nanna maccuɗo min gayri sabigati adabin tawa hay lefte gadake mum wa min fadliha ene jeeya e oɗo ɓuure oɗo aya annaha oɗo aya taglawu arqa shirki omo ɗoofa masalan ani dey masalan ɗaɗol keferu min al qalbi ummade ɓernde nen
wa tanfau min alwaswasi kanko oɗo ay oma nafa e soksokeji walisa ihtaraha al-arifuna anduɓe Allah ene cuɓium fi khatmi salatin so jomum juuli gayni ne heewi jangudemo fa yaqra'unaha haqiba kulli salatin ثم رتي إلى أنه أن مع الشهادة الإقرار باللسان والإذعان بالقلب أنني شهادته وحال إدم قلمهم إرّوه مثلا تردم قل الله نطقهم ها بيمك الله إن فينينا أنتن دليل الله تنيود كنا الله كم أنك نكم الله هو نما الله كم الله في بر لا أنني إن الدين عند الله أي دين جرلا رتو الله الإسلام والإسلام تان دين كيف ما الله جري بالإسلام دين قد فوضى فما اختلف الذين أوتوا الكتاب لورون دراني بين ركنا بدتر النصارى إن يهوديا لورون دراني إلا من بعد ما جاءهم العلم سوانا تجند أريم بجندل بين لورون درناك بعيان سبب بيور بينهم حقنا مبي ومن يكفر بآيات الله كلام يدي آيات الله فإن الله نلام الله سريع الحساب كان قول جاود حسبور فإن هاجوك سبب بين درما عن محمد الدين فقل ويبي أسلمت وجهي لله من ديك مجبلني يسم غوانند الله ومن اتبعني اكل دوله ابن كنو ودي وقل للذين اوتوا الكتاب في بين ركنا بدفتر يهوديان كو به النصارى ان والاميين هفره بمثل مكانات أسلمتم ويبي جبه فإن أسلموا سبن جبي فقد اهتدوا ببيوي وإن تولوا سبن نكتم فإنما عليك البلاء أكاي ودي ما دان كو يتinde se belaay be jël se be jabala yo cekkino do wallahu lam Allah non basirun kanko woni jiyo bil ibade jiyabe fay jazihim bi amalin kanko woni jobbobe golle mabbe innal ladina yakfurun satawi ko ben yeddube be enen jedda bi ayati llahi ayaji Allah wa yaktuluna nabiyina ena bara annababi bi ghairi haqqin taw gonga ala wa yaktuluna be bandutta kal be bara allazina na ben yamuruna yamiranno bil istinun dal minan nas yimbe hono yahudiyan ko be ruya annahum qatalu salasatan wa 40 nabiyyan nyalawma goto be mari capande nayo e tato annabi e kirsi halaji fanahahum 170 min ibadihim jiyabe Allah e mabbe fodde temedere capande jiidi dum bibe hoto mbade ko batton ko ben kadi fakataluhum be bari dum ni mbade ko ponti kambe nyalama goto Allah wi beedo fa bashirum annin be adabil lati alimin musde halam be dum ulaika alladhina be ngoni be ganda habidata ene boni a'maluhum golle mumen ko golluno ko wayna sadakeji e ko wayna jokkere en dame fof Allah bonni fi dunya aduna ga wal akhirah la khara ka tawararun hayd hude fa malahum alana bi min nasirina hadobe letto be ngala dum aduna ga boni de wonno be dañara balaji sardi ala sardi ko ma cienna Allah Allah wi alam tara bela yari ila alladhina fewde ben utu nasiban rakkanobe gedal to minal kitabi e qur'ana yud'auna ebe nodde ila kitabillahi fewde deftere Allah li yahkuma bainahum bil deftere ne nyaawa hakkude mabbe ummata walla jewrum kiti fariqun fedde minhum mabbe hum mu'ridun durni jaba ay o jippi ko yahudiyan kobe dido e mabbe jinino fata haka mumbe portondiri pelente to nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam fa hakama alaihim nelaado nyaawe mabbe bir rajmi e fiyede ha mayde ngerjebe warede tan fa abawbe celi fa جاء بالتوريث وصح التوريث دفتر التوريث نأدا فوجد فيها تواهر وصح فرج ما ببرا أيوة وصح فغضبوا بتكر نلا يهودي يوم كوبي هو بمبه جنينه إذا ما بكوي هو دبن قدر نو تو ما بمبه بي أندي دفتر من أيوة وني هنكو وارد ومن من جدا وارد بردون من جد جهون النبي محمد جهر محمد أنا كتاب دين ما كوبي سوارده نياوي من ده نلا سلام de be jettirum nelaade mi min de ko gandumi to deftere tawreta min to dinam ga woni hen ko warede on ko gandumi kadi ko woni deftere mon ko warede on be bi ala minen dinami wana dum won ton ko be piye aywa be kucci be baddine babba aywa balli mabbe de julbe minen ko dum woni dinami nelaade ala min gandumi dinam ko warede won ton ko warede dum won ton on sa tawreta adda non Abdullah ibn Suriya on ko gando mabbe nodda o ari ne janga ari ha poti warede do jetti jumum fawi he nala du yo defte juudi makko ta wori jangudo haali on saabe bara tikani nala do la kambe huri ko woni alam tara bela yani ila alladhina fawda ben yud'auna kal hali la ta de be enen nodde ila kitabillahi fawda deftera Allah li yakuma bainahum bela nyaawa ko mabbe mata walla fariqun jewrum ti fedde minhum mabbe wum mu'riduna durni jabani eyyo
zalika ɗurnagol ngol e rumtade nde bi annahum sabu kamɓe gaaluɓe mbi sabu addani ɓe rumtade nelaɗo Allah ɓe mbi minen kay lantama sanannaru ceygol jogorade memde min illa ayyaman ma'dudatin so wona ñalawmaji seeɗa limtade badɗe capanɗe 4 e taniraɓe amen ndewno ngaari ɗe ɗen tan min natata jeygol so ɓenni min paata aljanna Allah wi wa gharrahum omtiɓe de fi dinihim diine maɓɓe ma kanu koɓe laati yaftaruna ɓe fefino fa kayfa hol alhaali maɓɓe ida jama'nahum so tawi ñawmal qiyamati min dendiniɓe ili yawmin wonande ñalawma mo ganduɗa laarayɓe fihi sikki ala o yawmal qiyamati o wuffiyat timminanama kullu nafsin kala fittanu ma kasabar ko golluno e moƴƴere e bonande ko hum kamɓe yimɓeɓe la yuslamuna ɓe gustantake moƴƴere ɓe ɓeydantake masalan bonande ɗum woni toñangue ko mbaɗa ko moƴƴi ustaneɗa toñangue ka waɗani ko boni ɓeydaneɗa Allah no wi kañum toñata neɗɗo aya garo o addi jippade ko lamma wa'ada sallallahu alaihi wasallam ummatahu mulka farisi nelaɗo Allah meeɗino fodande yimɓeɓe o wima onon julɓeɓe mo on laamo ha faris e rum naafigue mbi hay hata wawa wonde ala no poɗɗon mbiya noon laama Allah noon jippini Allah wi gulwiɓe allahumma Allah malikal mulki jeyɗo laamu Allah jeyɗo laamu an Allah jeyɗo laamu tuutil mulka an woni dokkowo laamu man tasha'u ma melaɗa e tagoma wa tanzi'u aɗa ɗoofa al mulka laamu mimman tasha'u ummarade mo kaƴƴa woto izzu aɗa teddina man tasha'u mo kaƴƴa teddinde woto zillu aɗa hoyna man tasha'u mo kaƴƴa hoynude biyadika koye hattanma al khayru moƴƴere e woronde fof innaka an Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde gadirum ka katan tuli jullayla an woni nannowo jamma fil nahari e ñalawma wa tuli junnahara an woni nannowo ñalawma fil leyli e jamma ɓeyda jamma usta ñalawma wa tukhrijul hayya an woni jaltinowo ko wuuri min al mayyiti ummade ko maayi an yaltinta neɗɗo e toɓɓere an yaltinta toɓɓere neɗɗo an yaltinta ɓoccode e gertogal an yaltinta gertogal e ɓoccode ɗum woni tukhrijul hayya min al mayyiti ko wuuri yaltata koko maayi toɓɓere koko maayi neɗɗo koko wuuri gertogal koko wuuri toɓɓere koko ɓoccode koko maayi Allah wi noon ne wo tukhrijul mayyita min al hayyi ko maayi ko ne ka yalta koko wuuri toɓɓere ka yalta koye neɗɗo ɓoccode ka yalta koye gertogal wa tarzuqu an woni garziqinowo man tasha'u ma mbelaɗa bi ghayri hisabin taw alaɗo hay aɗa hokka neɗɗo taw alaɗo hay oɗo aaye qulillahumma malikal mulki adi seedene kala ko habra e makko to majjereji ala do haali wiyama lamma umira fatihatal kitabi wa ayatal kursi wa shahida Allah yaqulillahumma bil malikal mulki bin nuzuli de Allah tabaraka wa taala o yamiri e wa masalan fatiha yo tello ayatal kursi yo tello shahida Allah yo tello qulillahumma malikal mulki yo tello qalu ayaji de bi ya rabbana jomi amen la tahbidna daraz zunubi o jippin min galle pakkatuji wa ila man يعصيك ورجب من أنا وفما فقال تعالى الذي وإزتي وجلالي يودري تدون على إمام ما يقرأ كنا عبد عجيب كل صلاة إلا أسكنته هذه القدس يودري تدون على إمام على جنغو أن تكن الجولي سواء نامي هنا دم جد من غنى فشيني دون الجنة ما كان كلنا أرض من كلنا أرض نيجي فوق فمن نانو ko famdi fof kam aduna ga nazartu mami ndar dum lahu wonande be aynil maknuna yiteram suudini de mami ndar dum nyalaw fo laabi capande jeedi ko famdi fof kam hade makko mayde mami humtanno haajuji capande jeedi buri famdi de haajuji mami yafo so dum ala kam ko famdi fof kam mami dandumo e gaño makko mi wallamo e dow mudum hay huude hadata mo nadda aljanna so wana o may woni odo ay o yo fi ba'dil kutubi ene defte kewde ala ene haalato wi ana Allah malikal muluki min woni anani malakal muluki min woni Allah lammin da lambe wa malikal maliki min woni jeydo laamu qulubul muluki wa nawasihim bi yadi berde lambe be e cinsinji lambe be ko jungan woni fa innal abda ada'u ibada ada'u ni so tawi jiabe be dofti mamami ja'altuhum alayhim wa lambe be e dow mabbe rahmatun ko yurme so tawi lambe be koy juudam woni so tawi jiabam be dofti mamami lambe be laamido fo wadana ko weli be kambe jiabe be aha wa in huma asawni so tawi jiabe be ngofi kam ja'altuhum alayhim uqubatan mi wada lambe be e dow mabbe gonta let
tampina ɓe ɗum woni jira laaɓɓe ɓe ene tampina yimɓe ɓe ko wona laaɓɓe ɓe kota Allah hin a yiyani ma wiya hin a tampinano Mauritanie naɓe ala mo huɗanimo e aduna wawɓe cefi deedi muusoji mbaɗi wawɓe warde tan mbaɗi kala cefol walla sanaren koɓe jolli kala subalɓe gurte makko ƴiye fof donki wona kanko ko Allah woni ɗon sinno ko kanko tan no mayi sabu neɗɗo wawi neɗɗo Allah wayimo kono Allah waɗimo ɗon ala ko mbawɗa hen ala fof mo huɗani ma wiya hay huɗe waɗani hay warede wanade kiti nana qadar fi murtannaɓe nanga tammoɗe lonani o wari ko heewi nan nder leydi wawnoɓe cefi nan nder leydi subalɓe wawnoɓe cefi fulɓe wawnoɓe deedi muusoji seernaɓe lasrare en ko fof o tampini ɓetti ɓe o wari ɓe fof jam ñalli haydara silkeji ɓuyan Allah wi fala tastaqilu bi sabbil muluki oto cohlire ƴettade ɓe e kamɓe lamɓe ɓe walakin tubu ilayya a'difukum alaykum so ɗon soɗi jiiɗi foftude onon fof on duttata e Allah tuubo noon on saaha mi waɗa ɓe jurmi e dow moɗon ɗum tan woni sababu ɓe murtinaɓe murtino ɓeɓe jiiɗa meeɗi murtude ko dukire joni jelaje koɓe ɓooyi haalde ɗum gila ɗum jolani kamɓe murtanami mbiyede baydaji ɗi caltiɗini ka heyɗi en mbaɗa batuji e kono guure mbaɗa batuji jingiri mamman Ndiaye ɓe mbiya baydaji ɗi caltiɗini woni ngo ene Ndiaye ɗuɗe ene caltiɗi dangereux ko yimɓe seereme mawɓe goppi jangde mbatta janngude école aji Allah wi bisimilla jooɗi bone naata e mon بسم الله لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء لا يتخذ المؤمنون هو جوجي جول بنون الكافرين هفر أولياء كسيلال فرام بديدو جول كافر فاوند إن من جيدا تيرول غندرا كافر جول سون غندي سون جول دو نتالوند جول نون روون سيلا غالا min dunil mu'minina gaga julbe goppa julbe tan sinirde kereteje catholique ala yaade mumen ala koy won ko mankuda faman yafa'al zalika kala mo wadi dum wonde mabbe de falaysa min Allah yo an andu ala na mo diina to Allah to fi shayna hunde yo andu hay huudo ala illa an tattagu minhum so wana non ko don dentoro e mabbe tuqatan dentogol so wana tan so tawi aare nokku ay wa masalan andi ala do hen sababu ko en France gonda ko leedi mabbe gonda ala sago biya mo nami daña sey ka wala futa ɗum tan ko ɓernde ma ala toon noon to ɓernde hoto won ɓernde ma noon yo won tan dow nder to dow won gonde noon so yiɗaɓe ni tan san kawri aɗa yo bonjour on kanti sa ari ɓetta 6 bertanamo wayno gabo en so ari dokkama bouteille limonade mon ami assiez-vous tan joƴƴinama so fayani dokkama 2000 fara eyyi dokkirtama tan ko a dandana jawdi ma ɗum wona yidde ko maslaha ɗum ala hen sabu gandata ko sa soyoɓe kuuɗaɗo nan ara kadi dokki mo 6 Allah boningal kuuɗangal nana ara soro kuuɗaɗo nan ara in soyotima dokkama 6 o jooɗo itta putel kokka dokkama so fayi an dokkama 2000 fara andi kay o kuuɗaɗo kay ko a wari kuuɗaɗo wona kam haɗa kam gonay kake ma eyyi kono noon ko funti tan sa ari janggo police ara tawimo toon taw ɓe laissez là o mon ami laissez là ɗum fonda ko profite ɗum woni noon waman yafa'al zalika kala mo woni sehil kefeero falaysa alanamo min Allahi to Allah to fi shay'in hunde illa noon an tattagu ko oɗon dentoro min heɓe tuqa tan dentogol ɗum kam ne tagi o yuhaddirukum Allahu nafsahu Allah noon ene hulɓinira on hoore mum haɗa tikkande on ɗum noon dentoɗen ayo haali ɗum kisa o wi ko wayno neɗɗo ليس سأرى ور ليس فيها تلك البلدة تو الإسلام سنباني دون كان يجعل أمراء تلك البلدة الحكام من أهل الكفر إسلام دي أون من دي مالي دي ميروج الفقه هيفر من فرنسا إني فالواجب مداراتهم أنا ودي بدأ مثلها ظاهرا دو حتى يقضي الله أمرا كان مفعولا الله نياوى الهارم ونوده كما وقع لرسول الله ورنا رسول صلى الله عليه وسلم كان في داره وميدو نيلام غور أمي قال مكو ومكة إذ أكبر
aqbala alayhi rajulun ha gorko goto ari fa daragal baba hangi damal ngal fa qala man nelaɗo wi holi o kuuɗa fa qala fala fulan o wi min komi aliou si fa qala lahu sir rabbi sa khul ashirat Allah bonni o kuuɗa to ko kever ko seyir makko non ko kever kanko nelaɗal nde on hangi damal tan holi o min aliou si tan summa kharaja nelaɗo yalti ilayhi fewde makko lagala hu wajahu nelaɗo wi Allah bonni o kuuɗa nelaɗo non faye makko laɓɓini yeeso mum wone salmindemo o wi laaɗifuhu an kane ne wonomo en musidɗo mbaɗɗa selli en mbaɗiɗe mbaɗa refere alhamdulillah o jooɗi ha paari ko o jooɗi ɗo ko o yalti galle o noon yumma Aisha wi radiyallahu ta'ala anha o wi ra'aytu minka ajaban an nelaɗo wonko jiimema ko hawni nelaɗo holɗo o wi samituka taqulu qawlan summa fa'alta khilafahu nde o hangi damal ngal mbiɗa ko Allah bonni o jaasa kono nde o naari nde a wertinimo fa qala ya Aisha nelaɗo wi inna lana busha fi wujuhihim fi wujuhi qawmin minen emin belto e jeese yimɓe o qulubuna tal'anuhum taw ɓerɗa men ne kuuɗa minen ko ɗum min kuuɗiɓe komi kuuɗɗoɓe tan ha Allah bonni mo kono noon ko ala ko mbawmi hen tan fumon tan mo tan wa yuhaddirukum Allahu nafsahu Allah enen hulɓinira on hoore mum wa ilallahi ko fewde Allah almasir woni rutorde kul wiɓe in tukhfu ma fi sudurikum onon julɓe ɓe so on cuuɗi ko wone nder ɓerɗe mon aw tubduhu walla on peññini fofo ya'lamuhu Allahu Allah kam ne andi ha son jiiɗi peññi noon son jiiɗi cuuɗat wa ya'lamu kanko Allah omo andi ma fi samawati omo andi ko wone asaman wal ardi e leydi wallahu Allah noon ala kulli shay'in kala hunde qadirun ko kattanɗo ko minhu ta'dibu man walahum in ane o wi on hen ko leptude kala gonɗo sehil maɓɓe e waskur jangto yawma tajidu kullu nafsin ñalawma mo tawi kala fittano ma amilat ko golluno min hayrire moƴƴere muhdaran ene tawna yeeso mum yawmal qiyamati kala ko golluɗa e moƴƴere wona yeeso ma wa ma amilat e ko ndu golluno min suuɗine bonande waɗe yeeso mayru hayru fittanu ndu Allah wi ñande hen tawaddu yiiɗa fittanu ndu law anna hanino bayna ha hakkude mayru wa bayna hu e hakkude golle ɗe amadan woni ɗon amada woni anani mudda ba'idan goɗɗuɗo hanino tan waɗa dawal seeɗa hakkude mayru e golle ɗe hanino ko ɗo e farayse woɗɗodira o wi yawmal qiyama neɗɗo wa noon o wi hanino min e ɗe golle min goɗɗodiri yowrema balɗe mbaɗiya natta e mbasa yaade galle heeɗi kaljina yimɓe wa yuhaddirukumullahu Allah ene hulɓinira on nafsahu hoore mum wallahu lamɗo Allah noon ra'ufun ko cattuɗo yurmede bil ibadi e jiyaɓe ونزل لما قالوا ما نعبد الأصنام إلا حبا لله كم بهفر بين بين كي من دبيران جلني جدي سوانا يد الله ويد الله سن أدنى من رود دي جلني قدوم الله من جدهم الله راد دي الله قدوم الله الله يقول بيبي عن محمد إن كنتم ستبي الله تيم تحبون الله كغوغا من أدن جدي الله فاتبعوني دبي أم يحببكم الله الله يدو ستبي كغوغا من أدن جدي الله دبي أم الله يدو andi ñandede Samba Lumbalen koreji Aliou Sy mawno Aliou Sy o bi e mbi Allah haalane Qur'ana wonde nelaɗo Allah ɓuri yimɓe ɓe mbi ɗum ala yimɓe kala tan ɗon ko dalil ala ɓe mbi Allah haalane Qur'ana wonde pourquoi wiyede nelaɗo Allah ɓuri yimɓe foof kanko e dembata ko ɓe kalɗi ɗo garal ɗo ɓe andi neɗɗo ne wona jurto keɓer nelaɗo wiyede beele ɓuri yimɓe foof ɗum kam neɗɗo fota namde ɗum ni so tawi ka ƴoƴƴo kay haade bamma haala kay noddinaɗo ala ceerno ma haala kay noddinaɗo ala mona kalade noddare so wona Allah rewana hen ko nana ɗum ko dalil kon ko ɓuuri ɗum kay comme jarani haaldede ana yiɗi nande asaɗo anna mamma jooɓo wona anna mamma anani ɗum kay a farani namdodirede ɗum andi ɓe kay ko mujjiɓe tan alboni neɗɗo yidde wonde yidde diddade tan ha yidditoro ko anda ko diddi nelaɗo Allah kay Allah wi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni so tawi ko gonga e moɗo oɗon jiiɗi Allah mbiɓe yeɓe ndewe e ma Allah yiɗaɓe mbiyaɗo yo rewe o ɓurani mo Allah wi yo rewe on ɓurani mi o wiyani Samba wiyani Demba de o wiide ko Allah Samba Lumbal mawno aɗa siwi noon min gani haydara nen en kaljini yimɓe wa yaghfir lakum zunubakum anani Allah wi so tawi on ndewe nelaɗo Allah o yiɗa on wa yaghfir lakum kadi zunubakum o yaafa on bakkotoji mon holen no bammu wiya noon hol bammu wiya noon ɗum ka ko dalil kanko ɓuri wallahu Allah noon ghafurun kanko woni jaafotoɗo kala dewɗo e am kala ko golluno ko adide rewata e am ko boni Allah wi Allah yaafi ɗum firti ko saale makko afe wat
rahimun ko jurmotoɗo on wiɓe adi ullaha ɗoftoɗe Allah war rasula en elaɗo Allah kala ko yemiri on ndewe fa in tawallaw so on dunkitima ga rewde Allah fa inna allaha no lamɗo Allah la yuhibbul kafirina Allah kam yiɗa kefer inna allaha Allah noon istafa o suɓima adama wo nuhana nuhu wa ala ibrahima yimɓe baba ibrahima wa ala imran e koyeji oɗo o suɓi ɓeɗo alal alamina e binde zamanu mumen noon wona aduna o fof suɓi ala o suɓiɓe koye binde zamanu mabɓe kala maɓe kawruno kamɓe ɓuuri kono kay aduna o fof kay nelaɗo Allah nan ɗon nela kay ɓuuroteke zurriya tan ɗum ɗo ko gengol ɓeɗo noon ɓe o siɓiɗo ɓe o limtiɗoɓe ɓeɗo ko gengol ba'duha yoga mumen jibina ko min ba'din ummarade yoga adama jibini heddiɓe wona heddiɓe ɓe jibina ɓe jibina ɓe wallahu lamɗo Allah noon sami'un kanko tan woni nanowo alimun gando jangto id qalati imra'atu imrana jangto id qalati imra'atu imrana tumane joom suudu imrana on wiyete ko hannatu lamma assanat nde o fifti hankanti masalan dañde ɓiɗɗo wastaqati lil waladi o yiɗi noon kono fiftima gandi fa da'atillaha o ñaagui Allah yo Allah hokkumo ɓiɗɗo wa ahsad bil hamli Allah waɗimo o woni reedu o wi nde o woni reedu o wi rabbi joomam holko woni sababu wiidemo noon waɗino ñalawma gooto kanata yawman jalisatan waɗino ñalawma gooto mo jooɗi fi zilli sajarati e less ɓuɓri lekki fara adɗa iran o yi ndiwri yeɗi emo farkahu ene ñammina cofel mum o yaski ene yerna cofel ngel fa aɗa fat o yurmi sondu ndu no waɗata ni wastaqati lil waladi kanko no yiɗi ɓiɗɗo min ajli ru'yati zalika ɗa iri saabu yiidemo ndinma ndiw fa da'atillaha o ñaagui Allah an yarzuqaha waladan yo Allah rokkumo ɓiɗɗo wa nadarata an tahabahu li baytil muqaddas o takkani Allah noon so dañi ɓiɗɗo o rokkata ɓiɗɗo o suudu baytal muqaddas yahdamuhu ene liggono wa kana ma min rajulin min atrafi baytil muqaddas illa wa lahu waladun mansurun li khidmatihi hay ɓiɗɗo hay babiraɗo goto e hohoɓe jamaka ay goto fof gonɗo ɗon ene jogui ɓinguel ngel ene rokka suudu ndu ene liggono ɗum fastajaba Allahu du'aaha Allah noti du'a wako fa hamalat o woni reedu fa lamma ahassat bil hamli nde o andi hankande o woni reedu jaddate sin nadra o hestitini takkangol Allah saniya bi qawlihi rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharram ɗum woni rabbi joomam inni no min nadartu laka mi takkanima ma fi batni ko woni nder reedam ko muharraran ene rimɗinana suudu ndu fataqabbal minni jaɓanam innaka an anta sami'u an woni nanowo duwaw al alimu ganduɗo Allah wi falamma wada'ataha anani joom galle makko onon hono imrana maayi ko omo woni reedu on wonno almami jumaka almami jama baytul muqaddas ko on wonno almami o on non de mayde taw ko reedu falamma wada'ataha nde o jibini ɓiɗɗo o anani de o jibini ɗum ko ɓiɗɗo debbo wa kana tarju an yakuna gulama o jortino ko ɓinguel ngel wona gorel joni noon Allah waɗi ɗum dewe nde wonno ala naweteɗo juma so wona gorko joni noon wonti debbo dalata o wone haalde nde gantinde o wi rabbi e joomam inni wada'tuha untha min de mi jibinimo ko debbo wallahu Allah noon a'lamu kañum woni ganduɗo bima wada'at ko jibina ko Allah kam ne andi majjani walaysa zakaru laataaki gorko no kal unha ene wayno debbo nde wonno go debbo ene heewi masalan ko ene falo ɗum gilay e maslaha masalan ko koltu muɗum to awra muɗum o ko suurata ko e ko falato ɗum ko ene piilebbe e goɗɗo en gorko noon wayani no wo innino min noon sammaytuha mi jibinimo mi innirimo mariama firta ko dewowo Allah mi innirimo dewowo Allah ɗum firtata mariama wo innino min uiduha bika mboɗo moolimo e ma an Allah wo zurriyata e kala ko jogori jibinde mboɗo mooli ɗum e ma mina cheyɗani e seyɗani arrajimi diddan mboɗo mooli ma hen an Allah yo Allah ya dandumin e bone seyɗani e kanko oɗo e ko jibina fof rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ma min mawludin yuladu illa massahu cheyɗanu hina yuladu fa yastahilla sarikhan ala meɗɗo jibinede aduna he hade mum wayde so wona seyɗani mema ɗum on saha so seyɗani memi ɗum tan waɗa wulla wona ngegde illa mariama noon waɓɓe seyɗani mema وابنها ابي كون عيسى رحمه الله عليه ورواه الشيخان فتقبلها ربها او بي فتقبلها جبني مكو هادي كو كانكو اودو دب ربها جومكو انا نيدي بقبول اجبغول حسن مجد وانبتها الله فني وكانكو اودو مريم نباتن فدل حسنا مجد او واتي او مجي او مونا نيلام
ko cukalel mawnata hitande omo mawna ɗum kanko Mariam ha o dañi balɗe 15 ganda on kaga fuɗɗima mawnude andi balɗe 15 wa atat biha ummaha yummiraɗo addimo li ahbari sadnate baytil muqaddas hohoɓe renannoɓe baytil muqaddas ɓe yummiraɗo addimo toon fa qalat o wiɓe dunakum nangue hadihi nadira ngel ɗo cukalel ko min takkanno ngel Allah nde ngel fatana fasu fiha ɓe gone lurodirde hen goto fof wi ko kañum nehata ngel li annaha binta imamihim nde wonno kanko oɗo bintu imamihim ko bi almami mabɓe goto fof wi ko kañum nehata fa qala Zakariya uñene hen kañum lumtino ba makko woni almami o annabi Zakariya wi ana ahaqqu biha min ɓuuri handude e makko li anna khalataha indi saabu yummakko cawlini ko mi resi ɗum fa qalu la mene ɓe min jaɓata hatta naktari aha mbaɗen courage fanɗalaguɓe jeehi womti saatun wo isruna kaɓe nogas e jeenayo ɓe jeehi ila naharil ordon fewde cangel ordon fa alqaw aqlamahum ɓe beddi toon kuɗi mabɓe e dow sharɗi anna man zabata qalamahu fil ma'i wa sa'ada fa hawa awla biha kala beddiɗo kuɗol mum muti ha nder suppiti ene wayno ko kañum jeeyi anani kala noon mo kuɗol mum muti suppitaki jeeya on saha noon fa sabata qalamu Zakariya weddi kuɗol mum ɗum yeehi ha nder yalti keddiɗɗi fo jaltani kanko nawi cukalel ngel fa akhadaha o nangi cukalel ngel wa bana laha ghurfatan fil masjid o mahi saliyel dow jumato bi sullamin la yasadu ilayha ghayrahu hay goto ngabbata toon so wona kam wa kana yatiha bi akliha wa shurbiha wa duhniha o addana ngel ñamande maggel e yarde maggel e ngujam maggel so ari fa yajidu indaha fakihata sayf gede ñamete no de ceedu so ari dabbude o tawa ɗum toon so ari dabbude geɗe ñametenoɗe ceeɗu o tawa ɗum to o geɗe ñametenoɗe ko ganduɗa taw ko geɗe ñameteɗe ceeɗu so ari dabbude o tawa ɗum to cukalel ngel ne tiimi hen so ari ceeɗu o tawa geɗe ñametenoɗe dabbude cukalel ngel ne tiimi hen o hawa noon ɗum ɗo holno wonirta ɗum ɗo ɗeɗo geɗe kewno arde ko ceeɗu ne gara joni ɗeɗo geɗe kewno arde ko dabbude ne gara joni ha ɗum woni wa kafalaha Zakariya nehimo kanko cukalel ngel ɗum woni Allah wi kullama dakhala alayha kala nde Zakariya ngabbi toon mi ngabbi almihrabata salto wajada indaha rizqan wada ko tawi toon ko ene ñaame qala o wi kanko Zakariya ya Maryam anna laki hada holno dañirɗa ɗeɗo gueɗe ɗum doy ko murtode kay kewani arde o diwa o saha qala kanko cukalel ngel ko cukalel o jaabi Zakariya wi ho min indillahi ɗum ɗo ummoyimi koto Allah o malaika tan addantami mboɗa ñaama inna Allah noon yarzuquni arjigina man yasha mo wela bi gayri hisabin ko ala ɗo haɗi ndewgu ala wona no pasir ni indil palan mar tan indil kassa al ɗum ala to ɗum Allah ñaminta tan hunalika toon noon nde Zakariya yi ɗum ɗo wa alima o andi anna al qadira alal itiyani o andi kattanɗo addude bi shay'i fi gayri hinihi kattanɗo addude huude taw wala nde foti arde ndeke qadirun alal itiyani bil waladi alal kibari ndeke oɗo ene wawi rokkude ɓiɗɗo taw koye nayo wa kana ahlu baytihi in qaradu kanko Zakariya dennagal nde ñomi ko fof ko gasi on ko neejo o koso dañani ɓiɗɗo e o andi noon Allah bawɗo addude ñameje ceeɗu dabbude Allah bawɗo addude ñameje dabbude ceeɗu ndeke o ne wawi rokkude ɓiɗɗo e nayo o andi ɗum ɗum woni hunalika toon daa Zakariya noddi rabbahu joom o naati nder juma to jamma qala o wi rabbi joomam habli rokkam min ledunka ɗoma zurriyatan geñgol ɗayyibatan laamgol ɓiɗɗo moƴƴo innaka no an sami'u an woni nanowo addu'a e du'a fa nadathu l malaikatu ɗon jibrilu noddimo wa huwa qa'imun taw mo dari yusalli omo juula fil mihrabi e nder juma he holko jibril wimo anna allaha wande Allah yubashiruka omo weltinirma bi yahya ɓiɗɗo ne wiyeni musaddiqan omo gonɗini bi kalimatin ko konngol noon min allahi ummarade Allah nde wonno Isa ko ruhullahi kanko noon ko konngol Allah ko wontan o woni wa sayyidan ko deweteɗo wa hasuran ko curiɗo o wona desowo wa nabiyan ko annabi min as-salihin koye moƴƴuɓe o jeyete ruya habrama rasulu sallallahu alaihi wasallam wi annahu lam ya'mal khati'atan wa lam yahimma biha oɗo Yahya o meeɗa wadde ko boni e gurdam makko o meeɗa himmande wadde ko boni e gurdam makko hawmay قال أوي كانكو أودو زكريا ربي جوامم أن يكون لي غلام هل نندني بينجل عند أبي مم دنجل هل نندني وقد بلغني الكبر مانغو يتمام مسبب يارا دوبي تيمدر دوبي نوغاس وامرأتي جم سودا مو آغيرن كو تيمارون يارا دوبي چپان دي جينا دوبي جيتت هل نمي نني سبيدو قال الله وي الهادي دي كذلك تاغيد بيدو e modon onon dido الله يفعلون كل ما يشاء ko wela ala bawda hadde Allah ne wawi
wadde ɗum wona eyi ɗum walamma taqata nafsahu ila sur'ati almubashshir bihi nde o yiɗni fittano makko e weltinirede matalan ko haali ko ɓiɗɗo mo wiya omo daña o e ko weltinira ko omo yiɗi ara joni gaala o wi rabbi jamam ij'al li ayatan waɗanam mande nde mboɗa andira joom suuda mo ko reedu gaala Allah wi mo ayatu ka mande nde gandirta joom suudu ma ko reedu ma ar ñalawma Allah to kalliman nas a haaldata yimɓe a jofata tan so a yi on ñalawma tan andu joom suudu ma ko reedu salasata ayyamin fodde balɗe tati e jammaji men a haalata illa ramzan so wona jofogol kala mo kaldata jofata tan on saha so waɗi wadkur rabbaka jamto joome kathiran ko heewi wa sabbihi juul bil asiyi subaka wal ibkari e kikiɗe anani bil asiyi kikiɗe wal ibkari subakaji ayyo واذكر جانتو إذ قالت الملائكة تمن ملائكة هون جبريل ويا مريم إيه ما مريم إن الله اصطفاك الله سبي ما ماما وطهرك الله لبني ما كلا غوركو مما سام واصطفاك الله سبي ما ماما على نساء إروب العالمين بند زمانما هاي دب غوت أفتها مرتبة هو عام مخصوص بأنني ويا منون كو عام كونو مخصوص اي كو دندانgal binde be fo so wana ما أدا خديجة سوانا يوم خديجة وفاطمة يا عائشة بيدونون وياما أبوران دومن وهذه دريقة مرجوحة ونقول الله وني جيتشنانغول بيمي نقول وني جيتشنانغول وانده كانكو مريم تاغورن دي فو كانكو بولي سوانا يوم خديجة يوم فاطمة يوم عائشة نقول نو وني جيتشنانغول كونو ولا حقو كو وني غونغا أن مريم أفضل النساء مريم بولي ريو فو على الإدلاق ولت هاي كانكو فو كانكو بولي أدنو فو كانكو بولي سو بني نون فاطمة بنت رسول الله روحان سو بني خديجة يوم خديجة روحان سو بني يوم عائشة روحان بعضهم في ذلك أنني وياما ونجمو قولي فضل النساء بنت عمران ففاطمة خديجة هم من قد برأه الله ووي فضل النساء قربة بانجريو بي أدونه بنت عمران وني مريم وصو بني فاطمة بنت رسول الله روحان خديجة روحان ثم من قد برأه الله ما الله حسنو ما عائشة روحان وبالجملة أفضل النساء خمسة كو حقيقة أوتن كو بوري رewɓe ɓurɓe aduna ɓe fof ko jeeyo mariama e khadijata e fatima to aisha asiyatu bintu mazahima ɓeɗon jeeyo zawjatu firawna joom firawna o hiya noon zawjatu nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannati oɗo debbo ko nelaɗo Allah jogori resoydemo to aljanna noon ne mariama ko nelaɗo Allah resata ɗum ay ɓeɗon jeeyo ɓuuri aduna o fof moƴƴi e diɓɓe hankadi ndewi he ya mariamu e mariama ko ɓunuti li rabbiki ɗofta joome wasjudi sujju warka'i jaggo koppi walla juul ma arrakiina wonde juuɗoɓe ay oɗo mariama ko warka'i ma arrakiina julde juuloɓe ha ko joni ko salli ma al musallin julde e juuloɓe wone mane ñasiyankoɓe koye oɗo ayɓe tumnoto wonde koɓe gondata e rewɓe ko mbiyaade Allah wi warka'i ma arrakiina e julde juuloɓe firti ko mo wonde e worɓe yo julde mumen ndeke debbo ene wawi wonde won so tawi joomum yettima ɗon ɓe heɓani noon بمعنى تو معنى كان كو ويكم اودو بي معنى كو سلي كصلاه الرجال وانا يا جولدو يا اي وربه على كو جولدو نو وربه جولدata ni كومري معنى ذلك الحال مريم e زكريا من انباء الغيب الله ne halana nela koy ko kalan man ko ko wirnide atawanoka nuhi e min bahyodum ilayka fewde ma an muhammad fama kunta ala tanaki ladayhim ada woni do mabbe do isyulquna tumande be beddoto agalama hum kudi mabbe de be badata kuraje ne atawanoka kalana yi ayyuhum ebe jeewa bele feñana be hole mabbe yakfulu maryama jogordo nede maryam ebe jeewa dum ko ayyuhum ko fa'il kono maf'ul ko fi'lu ko mumtaz be jeewata ko yadhara ayyuhum bele feñana be hole mabbe ha yulquna aqlamahum ayyuhum salana kidan ajiwa ha o wi sum do be beddo kudi mabbe ebe jeewa bele feñana be ayyuhum yaqulu maryam dum mumtaz fi'lu mumtaz وما كنت أوانان لديهم بما بإذ يقتسمون ثم دبي لوردي غوت فوق إني يكون من هذا سكن غندا دم كالنا يب وإنما عرفتهم من جحة الوحي ومن غندم دادم كوالي وانا على كذين كالغا إذ قالت الملائكة تمن جبريل يا مريم إيه ما مريم إن الله يبشرك الله إن يلتنر ما بكلمة كونغول منه مرادم ولي أن بيتو اسمه إندمم المسيح كم ما do barke holi on Isa ibn Maryam bi reduni
sayi ay binisbatihi ilayha Allah askitin Isa e yummo tanbihan ala annaha taliduhu bila walide amo findina tagore nde wonde oɗo ne jibine ɓiɗɗo gorko ene jibine te kadi baba ala bila abi ida adatu rijali nisbatuhum ila abaihim sabu warɓe kewi joftinede koye babiraɓe mum kanko noon o joftina ko yumma ko sabu wasde jogade baba mana wajihan ko jom martaba fi dunya ya duna he wal akhirah la akhirah kay ko jom darajuji to wa min al muqarrabin koy mallinabe Allah wajeya Allah wi yukallimu an-nas fil mahdi wa ma halda yimbe dole le tekke wa kalan so woni nyaaki jo ma halda yimbe wa min as-salihin koy mujbe kadi wajeya Allah haldi karas kanko yumma maryama ne o woni halde o wi rabbi jomam anna yakunu li waladu on dañirami ɓiɗɗo gorko walam yamsasni basaru hay gorko goto meeɗani resdemi mi meeɗani kadi jinti ala Allah wimo alhaali kazaliki ko niite tagede cukalel e ma tawa baba ala Allahu Allah de yakhluqu ma yasha Allah ena taga ko haaji idha qada amran so nyaawi hunde yo won fa inna ma yaqulu lahu o weta hunde de kun wontan fa yakunu won ana ena wonade ko wonata wontan woni kasi Allah wi garowo wonu allimuhu alkitaba min jangina mo bindul barada annahu kana hasanul khatti wiyama ko joddo bindul jiddan hasanal khatti ko joddo bindul ko kana yuallimuhu lis-sighari fil maktab omo janginanno cukolon e tableau omo janginanno dumen omo janginanno cukolon e tableau wal hikmata omo janginanno nyaawoje wat tawrata deftere ne wieni wal injila Allah wi deftere ne wieni fo omo janginanno Allah wi wa rasulan Allah wi min badamo kadi ko nelado ila bani israila fewde bani israila e cuka ko walla caggal de o mawni on saha Allah ne haalde yumma maryama e on saha fa nafaka jibril fi jaybi dar'iha e o jibril wuttide bange meke wutte makko bange wutte makko ga jibril wutti to wadi tan fa hamala o woni reedu وكان من أمرها ما ذكر في سورة مريم ننتون فلما بعثه الله إلى بني إسرائيل لعلني لمي بني إسرائيل قال لهم أبيبي إني رسول الله إليكم غندي منكم من نلاد الله نلاد إمودن أني نمين قد جئتكم بآية من أدني أن ماد وندكو قال مكو كوغا من ربكم أمراد جمم أني نمين أخلق مبودو دسنا ونامبودو تغر ko Allah modo desinana la kum wonande on mina diine bakkere ka hay ati dayri ko wayno mbaadi diwri biyama o wadi o tagi o wayno mbaadi diwri be mbi ko dako ngal be mbi kadi masalan e ko duma ko daddo be mbi ko fewni ha fewi o wadi dum no bakkere ni o wi mbado wada dum fa am fokku fihi mi wutta hen so mi wutti fa yakunu dayran wonade ko diwata yaha bi iznillahi non ko yemirore Allah biya o tagi ko wiyete dako ngal di annahu akmalu dayri khalqan on wi dum buri timmude do ko daddo biya ma kanyum buri timmude to bange tagore fo diwe fof masalan tagore fa kana yadiru e be dara ndego adi bakkere ne ha fewi o wutti hen tan diwi e be dara hum yanzurunahu e be dara do fa idha ghaba an ayunihim tan sagada mayitan so ya wi ne gido be yanat ma kono non Allah ne yidi nande be jeego o wadani bele be ko Allah o wutta tan be jiya be jiya en jeena diwa ha boy tan yana leydi ma so nati yidum tan yana leydi Allah jabata da yantude diwa makko Allah wi o ubri'u kanko kadi Isa o wi Allah neli kam mon o ubri'u mbodo sellina al akama ha jibidina be ngumdam kala jibidina be ngumdam so wi dum sellat nde wonno kanko onela ko saha doctorate ko saha doctorate be onela ko on saha doctorate be wawbe doctorago koy ben onela aha dum woni non andi ene jeya e kala annabi nelado e zamanum nelete ko yimbe wawbe on saha dum nela Allah ne nelande nela koy fasintebe wawbe haalde wawbe jangde o ari o watti haalde ke be ganda o medana de jangde Isa ne medana de jangde nela e koy doctorebe be ganda hayso ne memi so paani mam sallallahu alaihi wa sallam be bawa wutinde mayno
ben kanko poli ko dokko poli ko wawa dum kanko watti wurtinde ma docteur mo ko dañi docteur mabbe Moussa ne la koy wilebe be ganda ko hulbinibe haalana be gede kawni himbe mada kawni de weddo sawru makko mabbo fofu be ganda he kala annabi ne la do nele se koy huune kewni on saha o wi mi ari de wo ubiri ulla kama ha bodo safara masalan jibidina be mum bodo sellina o de ko bi iznillahi de wal abarasa jibidina be baras bodo sellina o uhil mauta kala maydo bodo wurtina dum fof ko bi iznillahi wiyama o wurtini goddo ne wiya azar ko musiddo makko o wurtini dum o wuti goddo ne wiya ibnul ajuzi o wuti ibnul ashiri fa asu beedo fo nguuri ha jipptini nder wuro hedda ko mayno ubba o wurtini dum o aratima gam nodda jomum tan o hafto ha nder wuro ha resta jibina wiyama odo wiyama azara ko sehil makko kanko Isa azara non sellano bandiraado debbo o nele Isa habru dum wonde banum debbo gorko o sehil ma Isa o sellani fa akhbaratu bi maradihi o wi non yolde ne non ko fani yarne balde tati waaji o yehi halani Isa de Isa arata yi o mayi woni fa jaa fa wajadahu qarmata Isa tawi o mayi o dufina o ubbama fa zahaba ma ukhtihi Isa yaade bandi ko debbo ila qabrihi fewde qabri ko fada bil ismil azam Isa noddiri Allah inde mawne ne fo uhiya o wurtina wa asa ila an wulida lahu on rutti to wuro to ha dum ha jonti dum jibini kis ko wadi dum ko tabu yido ko Allah wadi enen non ko sanse dangel dum tagi buseri lam yamta hinna bima ta'al umulu bihi Allah jarri boraki en ko nedden don ka famde enen la Allah sallallahu alaihi wasallam o wawi ko be mbawi ko pop o wawi ko buri dum kono non Allah de wonno ene yidi en Allah jarri boraki enen makko ko enen don ka famde andi Isa joni Allah jarri bima mabbe ko enen don ka famde mudum wurtinde maydo kam ha faare nder wuro resa jibina dum kam ne hawni de ma taw bakkere kadi wadde hunde kadi sondu kadi diwa kadi yimbe na dar dum nawri so boy mbiyen ko Allah dum tan woni sababu allazi wa unabbiukum ender Isa kadi ha joyi ko Isa ko ikhbar ko Isa halata aw Isa wi unabbiukum mami halan on bima ta'kuluna ko gotti don galle mon ko gottor don wa ma tadakhiruna e ko moftaton ko mami halan fi buydi ko cuudi mon ko moftaton e cuudi mon e ko gottor don mami halan yama kanko Isa cukolon kon o janginta kon kala hen garngel o wi an gottino hande ko nyir kosam an ko maaro e ranewo an bamma nana mofti telma o nder fawru modon bamma nana mofti telma o nder wakande modon telma nan ton ko bo haalan dum so hoti haalana bammu wiya baba ceerna men wi min gotti den ko kalma kaza o wi ara mofti e wakande ma kaza o te baba ne andi ko gonga nan ton kambe wuro ngo be baddi malde be bi tawde ko non cukolon kon hada ceernaajo hangdinde be nangen cukolon men basa jangoyde so na dum o ka o hangdes bikol men kon watte halde ko kadi ko wirni so boye kon kangete ban jaggi cukolon mak be bade nder suude yumbutti kanko wesa Isa o ummi to no jangere yonti no ceerna wada ni sa o ummi to wiide cukolon kon de garani jangudajo de kon celli be bi min e be ngara ton be ngarani de mi yani be jalti do de Isa hebbiti wiibe ko bafal ngal de elle won ko woni caggal to be bi ko bamde amen tugi ngoni to o yayi bisimil be buddi be tay cukol fo gonti bamde tugi pelis no wiide e mbaram dum adani o yimira do rondi mo wadi moy babba adimo misra woni wo unabbiukum mami halan on bima ta'kuluna ko nyaamo ton wa ma tadakhiruna e ko don mofta fi buyi ko cuudi mon fo mami halan on inna fi dhalika hade ko moftu don hen on nyaamani mami halan on inna fi dhalika wone de gede kawni la ayatan ko dalil wonde ko Allah nelimi lakum wanande on in kuntum mu'minina bayde odon gongini Allah mi ari kadi musaddiqan ko mi gongindo lima bayna yadayya ko adimi min at-tawrata ko wone tawrata mburo gongini wali uhilla lakum adimi ko mi
dangnana on ba'da alladhi yoga e nden hunde hurrima alaykum de ganda ene harminano e mon anani de mi dangnana on ko wayno liddi en ene harminano e mon e diwe e kala liddi kadi ngala masalan ande ko bacce den gede fo ene harminano e mabbe Isa dangnani be Allah Isa wi o jiitukum mi addi e modon bi ayatin hawnine min rabbikum marade e jommon fattaqullaha doftode kule Allah wa adi uni doftode kam ko jamirmi on ko inna Allah Allah non rabbi woni joomam wa rabbukum kanko woni joomon dum non fa'buduhu de wemo hada ko jamirmi on ko sira dun woni lawul mustaqimun pocingol fakazzabuhu be pennim bo shalibun ni falamma ahassa Isa tumani Isa andi minhu mabbe al-kufra jeddugol be jidi warte dum kala kanko Isa wi man ansari hori mane wallami yaade ila Allah fewde Allah mi walla diine mum kala al-hawariyuna hatan tebe wondube makko be enen be sahaba makko hatan tebe makko ben bi nahnu minen ansarullahi minen woni wallobe diine Allah yama kebe sappo idiyo gorko e boni comci daneji amanna min goldini billahi Allah dum non wasahade seedo Isa bi annano minen muslimuna ko min jeppilani be Allah rabbana jomi amen amanna min ko min goldini bima anzalta ko jippinda ilin jila wattaba'na ar-rasula min dewina la ma Isa faktubna windumin ma shahidina ko seedibe wonande be bil wuhdaniyati e gomdingol annabi ma o wa makarube pewjani kambe bani Israil en be pewjani Isa holdum holno be badi be bakkili neddo yo ya waramo fa makarallahu alla non e wa masalan sini fere mum e mabbe alla pewjata sinat ay kambe be pewjat be pewji be jabiri neddo be biya natto der sutto baramo alla kanyum sini fere mum e dow mabbe holno alla wadi bi an alqa shibha Isa ala man qasada qatlahu baadi Isa li Allah itti dum watti e alusi jinnodo warde mo fakataluhu alu yanti be bari be cikku Isa woti lura be biyo ko Isa be biyo ko alusi be biyo koyde de wala koyde makko yeso gonan ko yeso makko kono ne be ngone warondirde kambe fof rufi'a Isa ila sama Isa nawadu asama والله الله نون خير الماكرين الله بوي اندو فوجوب فوف اذا قال الله جنت ثم الله وي يا عيسى عيسى اني من متوفيك كوم جوغور دو warde ma non fama dum kono non joni warafiuka ilayya min woni am to fewde am aywa e aduna heta o mayde ala o mudakkiruka min woni jogor do woddindema min alladhina ben kafaru yeddu wa ja'ilu min woni jogor do wadde alladhina ben ittaba'uka be ganduda ene dewema ene ngomdini annabaguma min jogori wadde be fawqa alladhina dow en kafaru yeddube ha yawmal qiyamati won ila yawmil qiyamati ha dow ha darga kambe wona dow dum ilayya marji'ukum koy am ruttorde mon fa ahkumu min yawa bainakum hakune mon fima kuntum fihi ko laadum mutakhtalifuna lura fa amma alladhina kafaru satayuko be yeddube fa u'adhibuhum min yettube adaban tashadidan chattude fi dunya aduna he be bare be ndahe be masalan be jaba alama wal akhir al akhir be naata jego وما لهم على ناب من ناس هذا بيدو واما الذين امنوا ستبيكو بين بغندا اني غودني الله وعملوا الصالحات نتيغول لي غول مودي فيوفيهم اجورهم الله وني تيمينو جبدي مبه والله لام الله لا يحب الظالمين الله يدا تونيو روي ان الله ارسل اليه صحابه وياما الله نلي رولد فيودي عيسى فرفعته رولد لتا امتيم فتعلقت به امه يمراد ونانغي رولد وبكر يمراد او وني ويده هنا مريم فقال لها kanko Isa o wi nene innal qiyamata tajma'una ay darga jogori rendinde en wa kana dhalika laylatul qadr on jamma ko laylatul qadr bi baytil muqaddas ko don won yani hen kanko Isa o ma yaara dubi cafantete dubi tek wa asad ummuhu mimma ko wuri ba'dahu cagaldun 6 sinina dubi jego o rawa shaykhani hadith annahu habrama bukhari e muslim bi annahu yanzilu qurba sa'ati yama Isa ma warto so darga balli wa yahkumu bi شريعة نبينا ونياوى شريعة النبي صلى الله عليه وسلم ويكتب الدجال كان كجبر ورد نلد وكيفرا والخنزير كان برد فانتوك ويكسر السليب وهذا قروة ويدعو الجزية وجدت ألمان أولنا اتغواره وفي حديث مسلم أنه حديث مسلم حبري بأنه يمكث 7 سنين ما أولي أدنه دوبي جيد وفي حديث أن أبي داود الديالسي 40 سنة أو يكدوبي شفان ويتوفى ويصلى عليه
أجول إدومك فيحتمل أن المراد مجموع لبسه في الأرض قبل الرفع وبعده بيام أودو أبي داود كوي وند إيسا ونسي أدونا دوبي شفانتني إن كالين جون جون إيسا دي يارنا هو دوبي شفانتني أتف ndeke duuɓi jeeɗiɗi o wara ɗo so ndenteri e wona capanɗe maaro ko ɗum zalika ko haalaɗo koye alhaali isa allah wi natluhu emin dursito ɗum aleyka ma an mouhammadou ɗum ɗo minal ayati koye dalillaji wonde komin allah wa zicri koye anani jangtowol alhakimi ñeññamo inna masala ise ay ñawore isa sifa muɗum andi waɗi sababu o allah addi oɗo aya wa anani de anna wafda najrana qadimu ala nabii sallllahu alayhi wa sallam hefereɓe najraniyankoɓe ono masala annasara en ɓe garino enelaɗo allah sallallahu madina ɗo fa qalu lahu naraka tasubbu sahibana min emin kewi nande aɗa ƴatto masalan gondiɗo amen fa qala man huwa nelaɗo wi holi on mo mbiɗo mi ƴattima qalu ɓe mbi isa tasamu annahu abdoullahi mbiɗa ko maccuɗo allah pourquoi aɗa wiya ko maccuɗo allah fa qala rasulullah aha ajal aha kay ko maccuɗo allah kay annahu kay abdoullahi wa rasuluhu ko maccuɗo allah ko nelaɗo allah fa qala hal lahu mithlul khalqi ay oɗo wonmo nandi e tago he hi kanko o ala baba hay baba goto jibinani hay gorko goto meeɗa jibindew ɓurɗo o kay ala ɓurɗum hawnade allah nanne haalanat allah wi inna masala isa ay sifa isa kay inda allahi to allah to banggue hawnade ka masali adama way kono sifa adama accuni adama ɓuuri hawnade kanko ɗum mo jogui nene adama noon ala baba ala ne khalaqahu allah tagi adama min turabin koye leydi tan ɗumma qala lahu o wiyani adama kun won neɗɗo fa yakunu adama woni neɗɗo ni isa noon kam ko noon ko kun min gayri abin allah wi ko won neɗɗo tawa baba ala fa kana o woni alhaqqu gonga min rabbika ko ummade e joome ɗum noon an isa falata kun hoto laato min al mumtarina koye sikkitiɓe jeeɗa faman aw anani o an nelaɗo allah hoto sikkito faman hajjaka on mo weñodiri e ma an nasara en fihi to bangi isa min ba'di caggal ma jaaka de arema min ilmi e gandal faqul wiɓe ta'alaw so tawi on jeddi ko kalanmi ko ngare nadu min nodda abana ana ɓiɓɓe amen ko abana akum onon noddon ɓiɓɓe mon woni sa ana min nodda rewɓe amen woni sa akum onon noddo rewɓe mon wa anfusana min gadda koye amen wa anfusakum onon ne gaddon koye mon enen fof ndenden ɗo gotel manabata hil on saha lorli kino ɗen kuɗo ɗen fa naja'al maden la'natallahi kujji allah alal kadibina yo won e pendo mbiyen e joomam yahud kala pendo e alhaali isa on saha na sallallahu alaihi wasallam o wi wafdu najrana aywa annasara najrana e ɗum ɗon aywa lamma hajuhu fihi qalu ɓe mbi hatta nansura fi amrina amin disindiri min ƴeewa summa natika min gartema ɓe duttiri ɓe jeehi ɓe mbaɗi ɓe ndeeyi fa qala zura ayhim joom feere maɓɓe ɗuɗɗo ƴoƴjo o wi laqad araftum nubuwatahu e o wi enen fof eɗen nganndi ko annabi en jeddu tan wona eywa wa annahu ko woni fi ma bahala qawmun nabiyyan illa huliku o wi hay annabi goto meeɗani huɗodirde yimɓe mum so wona kalka ɗum noon ɓe mbi ɓe fawada urrajula ɓe goppi gorko wi an umuɗon way wan sarafu ɓe jeehi fa atawhu ɓe ngari e nelaɗo allah wa gar kharaja wa ma'ahu alhasan wa alhusayn ɓe tawi nelaɗo ne yaltini wonde الحسن الحسين فاطمة بنت رسول الله علي بن أبي طالب وقال لهم وبي بيدون إذا دعوت فأمنوا وبي ستوي وبي النصارى سمي هدي من بيا آمين فأبوا بشلي أن يلعنوا يكودي بشلي هدون دين لا دل وصاله بمدمكم مثلا على الجزيرة لمبو رواه أبو نعيم وعن ابن عباس أولو غركم الله وبي قال رسول صلى الله عليه وسلم خرج الذين يباهلون فيدو بي بين كل دين لا الله سبحانه يلتين بجه لرجعوا maɓe duttotono la yajiduna malan wala ahlan ɓe dutto galleji maɓɓe ɓe tawa hay goto wurani wona debbo wona ɓiɗɗo fof maya ha laaɓ o ruwi law haraju lahtaraɓu soɓe jaltino huɗotoyde nelaɗal maɓe taw galleji fof ni gontindoɗi inna hada oɗo geɗe kaalaɗe لهو القصص كدوم وني خبر الحق غونغ لا شك فيه وما من إله على دبتير غونغ إلا الله سبحانه الله وإن الله أي الله له العزيز كان كوني فوض إلى مك الحكيم نيني داي غول فإن تولوا سؤندم كتيما غاغون عند الله فإن الله أي لام الله أيوا عليم كان كوني غندو بالمفسدين بأنهم بنا ويجازيهم كان كوني جبو الله عندي بنا بما الله
Allah andi bonde e bonna be fu Allah andi bismillah qul wi ya ahlal kitab e won yahudiyankoɓe annasara en ta'ala ngare ila kalimatin fewde kongol sawa ingol ganda ene fonda baynana hakkude men kongol gol ganda démocratie ngare e maggol mi haalano woni ngol e wo baynana ene fonda hakkude amen wo bayna ko hakkude modon ngol kongol alla na'budu illa Allah enen fuftaw en debata ko wana Allah wala nushrika bihi en dinninta ya Allah shay'an hayhud wala yattakhidha tawjugita ko ba'duna yoga men ba'dan yoga arbaban Allah be min dunillahi ko wana Allah taw hay goto min jugita ko goddon ko Allah mum ala ada wawi jugitade moddo kay ko moddo kono hodo wanmana ko Allah ni kam ala koto yankinnomo hono no jankinarsuda Allah koto wadanmo hono no badanta Allah Allah e neddo jiida so haali ko moddi jab so haali ko wordi wop hoto jab fa in tawallaw so on dun kitima gali manago ngu fa qulu biye a ushihi anani ashhadu bi anna muslimun biye be ceedo de bi anna no minen kam muslimun ko min jebbili walamma nazala de wa nazala lamma qala al yahudu ibrahimu yahudiyun aya garo o kono yahudiyan ko be bi ibrahima ko yahudiyan wana hanu ala dinihi minen ko e diine makko min goni annasara en bi non allahi ya ahlal kitabi e modon jomirabe deftere limatu hajuna holko beñondirto don fi ibrahima e alhaali ibrahima on be ko e diine mum gondon te wama unzilati tawrata o jippinano wal injilu linjil o jippina illa min ba'dihi so ana tagal ibrahima o ko biyaton kon ko diine ibrahima gondon de tawreta jippinde e ibrahima de wondi ko woddondirde ni ibrahima benni duubi ujunere de tawreta jippi hakkunde linjira ibrahima ko duubi ujunnaje didi e duubi temedde jeenayi e capande jeedidi e duubi joyi dum woddondiraani o do son bi koy diine mum goddan kan on pena sabu diine mon o koy tawreta woni diine mon o koy linjira woni ibrahima tawaka dum ndeke wadde ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan on pena afala ta'qiluna ko hadi jogodon hakkillaji ha antum onon haula'i ehe monbe ha jajatum fi ma lakum bihi ilmun on beñodirama fi ma lakum bihi ilmun ko ganda ene wodane ene gandal alhaali Isa alhaali Musa e gaaje gol koy diine won gondon on biyama on gala e diine mum on gala e diine Musa on gala e diine Isa koy penale gondon on kalanama dum falimatu hajuna on biyaton odon gandi ko dum kisa woni kon ganda joni falimatu hajuna holko beñondirto don fi ma laysa ko biyen mum ko on gala dum ganda ko on tawaka on tawtaka ko tawa don ko e hol wala ko gandon hen ko on tawa ko sa wiida haala wona di ben wallahu lamdo Allah ya'lamuni andi alhaali ibrahima wa antum no onon la ta'lamuna on ganda Allah andi alhaali ibrahima kono onon kam on ganda ma kana ibrahimu wanani ibrahima yahudiyan ibrahima kay wanano yahudiyanke wala nasraniyan ibrahima kay wanani nasraniyanke walakin ko woni ibrahima kana lati hanifan ko oni do gaga diineji pop fewde e diine pocido musliman jebbilani do Allah wama kana ibrahima kay wanani minal mushrikina koy heferebe jiya ngande non inna awlan nasi bi ibrahima buri handude e yimbe pop e ibrahima lalladina tabauhu ko be rewbe makko e zamanu makko wa hadha an-nabiy e odo annabi ko be walladina amanu e julbe wonde be odo annabi ko be do so mbi koy diine ibrahima ngoni ko be ngone gon on fenat للذين اتبعوا زينة اللام للتقوية وهي لام الابتداء من جم جوهر خلاصته وبعد ذات الكسر تسحب الخبر لا مبتداء نحو إني لوزر خبر وذوي لام
bismillahi wa hadan ɗum woni noon wallahu allah noon waliyul mu'minina kanko woni ballowo julɓe kanko woni denowo ɗumen wa nasala aya garowo jippi ko lamma da al yahudu mu'adan wa huzayfatan wa ammaran ila dinihim yahudiyankoɓe ɓe allah bonni ɓe ɓe kawre ammar ibnu yasir anani e huzayfatu ibnul yamani e muaz ibni jabalin ɓe mbi ngare ngante e diine amen allah wi waddat yiɗi da'ifatun fedde min ehlil kitabi e jomiraɓe deftere on yahudiyankoɓe annasara en ɓe jiiɗi law yudillunakum hanino ɓe majjini on allah wi woma yudilluna ɓe majjinta noon illa anfusahum so wona koye maɓɓe li anna isma idlalihim alayhim saabu bakkat majjingol maɓɓe e yimɓe ɓe ɓe mbiyata ɓe majjina ɓe wol mu'minuna e julɓe ɓe la yudi'unahum ɗoftotakoɓe te wama yash'uruna ɓe ganda ɗum ɗon ya ahlal kitabi e hey moɗon annasara en lima takfuruna holko jeddirton bi ayatillahi e qur'ana allah wa antum tashhaduna te wal haalu oɗon ceedi wonde qur'ana ko gonga ya ahlal kitabi e hey mon yahudiyankoɓe annasara en lima talbisuna al haqqa bil badil holko jillirton gonga e fenade wa taktumuna al haqqa tuuɗon gonga sifaji nelaɗo allah wa antum ta'lamuna te wal haalu oɗon gandi ko gonga wa qala ta'ifatun fedde wotere min ahlil kitabe yahudiyankoɓe ɓe mbaɗi batu ɓe mbi ngaren mbaɗen ni ay kamɓe heefereɓe makka eɓe irri ken anduɓe eɓe gandi eɗen gandi joni ko feere mbaɗeten ngare enen fof sen fini mbiyen mouhammadou ko gonga beele ɓe jaɓ mbiyen mouhammadou gonga so yahiri mbiyen wona gonga ɓe mbiya ay ɓeɗo ɓe jaɓino nane ɓe jeddi joni wonko yirtini wonko ɓe jii hen ko laaɓaji ngare mbaɗen noon ɗum woni noon ɓe mbi aminu billadi gonɗine nden hunde unzila ala alladina amanu gonɗine qur'ana jippinaɗo e julɓe o wajahan nahari arwande ñalawma wappuru jeddoye qur'ana o akhirahu wattande ñalawma la allahum beɗe jo kamɓe yerje on ɓe duttoɓe mbiya wan ko rutti an sabu kono tan ɓe mbiyata yaqulu ma raja'a haula'i anhu ba'da dukhulin fi wa hum ulu ilmin illa li ilmihim bi budlanah ɓe batta wiide ɓeɗo ruttani ɗumen ewa caggal nde naati e oɗo diine goppi ala ko rutti ɗumen so wona enen gandi ko fenade wa qalu aydan kadi ɓe mbi wala tu'minu onon heeɗe yahudiyankoɓe hoto gonɗine illa liman tabi'a dinakum so wona dewɗo e diine mon qala ta'ala allah wi qul muhammad wi innal huda peewal hudallahi ko peewal allah wa ma adahu dalalun kala ko wona peewal ko majjere an yu'ta furtan rokkama ahadun goto misla ma utitu oɗon kaasido tan furtan won goddokkaro hono ko dokkoɗo aw yuhajjukum walla ɓe mbeñodira e moɗon ɓe poolo en inda rabbikum to jommon yawmal qiyamati li annakum asahhu dina wonde onon ɓuri sellude diine ɓe mbi ngare hoto jaɓen wonde rokkama goto hono ko dokkato an yuta wonde rokkama ahadun goto misla ma uti hono ko dokkato aw yuhajjukum walla ɓe mbeñodire mon kamɓe julɓe ɓe ɓe pooloya un inda rabbikum to jommon yawmal qiyamati sabu onon ɓuri sellude diine qala allah wi ɓul wiɓe innal fadla ay ɓural biyadillahi koye juuɗe allah yutihi man yasha allah ene rokka ɓural ngal mo wela deke famin aynidakum annahu la yu'ta ahadun hina ma utitum holno dañirton wonde hay goto rokketake hono ko dokka ɗum allah rokkata o wela rokka wallahu lamdo allah wasi'un kanko woni jaaƴo ɓural kewɗo ɓural alimun ganduɗo kandu e hen mo rokki fo ne handi hen yahtassu bi rahmatihi omo hertina yurmede makko man yasha'u mo wela wallahu lamdo allah zul fadli al azim kanko woni joom ɓural manggal wa min ahli kitabi ene hefereɓe yahudiyankoɓe manno on mo ganduɗa in te'manhu bi qinɗarin sa holni ɗum jawdi kewɗi a resdi ɗum a totti ɗum yu addihi ilayka itta jawdi ndi tottinma sa namdima
ko en Abdullah ibn Salamin won waaji goto resnimo ujunnaji ɗiɗi temedde ɗiɗi menkelde kange pir arani o toti wa minhum ene mabɓe kadi kamɓe yahudiyankoɓe ɓe kulani Allah ene mabɓe manno on mo ganduɗa inte manhu sa holni ɗum bi dinari menkelde wotere la yuaddihi ilayka tottittama sabu waw ɗum jamfade illa ma dumta alayhi so wona ɗon ɗaɗo duumi qa'iman aɗa dari ɗo dari ɗaɗo de komo wawa wulde kono sa ɓosiɗa sa seeɗa artita wiiko adduta ko i onko tottumɗani zalika ɗum ɗon bi annahum sabu kamɓe qaaluɓe mbi laysa ala alayna e amen fil ummiyina human binneɓe alana ɗumen sabilul lawol minen komin anduɓe jayi mum binne mi ñama jawɗum tan mbiyata makkanaɓe human binneɓe wa yaquluna ala allahi alkadiba allah wi eɓe kaalay allah fenade ɓe mbi ko allah wi ɓe noon wom kamɓe ya'lamuna ɓe gandi keɓe fende allah wi bala aha kay lawol mabɓe kay ene dow mon allah wi man awfa bi ahdihi kala mo humni aadi mo aadodiri e allah walla aadi mo aadodiri e julɓe wattaga huuli allah woppi goofi rewi jamiroje allah fa inna allaha allah yuhibbul muttaqina allah ene yiɗi rentiɓe hulɓe inna alladhina yashtaruna ɓerɓe ganduɗa enen gostito bi ahadillahi aadije allah wa aymanihim e goɗoji mumen gostito ɗum samanan kalisal qalilan seeɗa hay ko ene joni masalan ewa ngara ɗo henne ene lumuji men he ene leyɗele he kadi ngara tawa hunde ne wojji hono ko Ibrahima Gaye en jeeyata ko taw waɗaka barke sa warni tan yaha ɓe ko palake ɗum ɗo ko palake jarata ko hedde ujunnaji ɗiɗi en tati en te keɓe jeeyata ko hedde capanɗe jeetati jarata jomum wonda wiya wallahi ko palake sa oɗo montor ko saygo ko citizen ko palake ceeno ɗo foltatako ko ɗon gondi ɗon tan oɗon darodi sa yoɓima rumtimaɗa warni tan te a wonta yitumo kadi Allah wi ɓen woni wondoɓe e penale kalisal seeɗa tan de Allah wi ɓeɗo ulaika ɓe la khalaqa lahum ɓe gueɗal alana ɗumen fil akhirah al-akhirah wala yukallimuhumullahu ɓeɗo yawmal qiyamati sabu Allah tikkandeɓe haaldata e mabɓe wala yanzuru ilayhim Allah darataɓe yitere mum yurmede yawmal qiyamati ñalawma dal wala yuzakkihim Allah kadi laɓɓintaɓe e bakkatuji wala hum ne wonɓe adabul lefte alimum mus wa inna minhum ene mabɓe kamɓe ɓeɗo yahudiyankoɓe la fariqan fedde ko wayno masalan Ka'b ibn Ashraf ɓeɗo yalwuna ene oña alsinatahum bil kitabi ene oña masalan ɗemɗe mumen se ene jangata ko woni hen jangata koko ala hen kala ko bela li tahsibuhu bele cikkon ko ɓe kalata ko minal kitabi woni ko e deftere he te wama huwa minal kitabi taw ala hen ɓe gona jangude eɓe kaala ɓe mbiya ko Allah wini taw Allah wiyani noon cikkon ko e deftere he woni taw ala hen wa yaquluna ɓe gona wiide huwa ko min kalna ko min indillahi ummi koto Allah Allah wi wama huwa min indillahi ɓe pena ɗum ummaki to Allah wa yaquluna ɓe kaala alallahi Allah alkadiba fenani wa hum ya'lamuna ɓe gandi keɓe fen aya garo o jippi ko ne annasara najrane en ɓe mbi inna Isa amarahum an yattakhiduhu rabban ɓe mbi Isa wi min yomi mbi ɗum ko Allah أو والله لما طلب بعض المسلمين السجود له صلى الله عليه وسلم ونجد كريم بين الله من جدي وقت سجد ما الله جبني آية الله ما كان حاننا لبشر بندي ينك أن يؤتيه الله الكتاب الله إتدفتر ممركدم والحكم الله ركدم نياوار أفهم الشريعة والنبوة الله ركدم النباب ثم يقول للناس أردتوا يجب كونوا laatuɗe ibadan li gonte jiyaɓam min dunillahi ko wona Allah ala so neɗɗo dañi gandal faami sharia faami dewal Allah huuli Allah wiyata cujjene kam ni neɗɗo watti wiide noon fof puɗaɗo wonta ko ɓeete cuuɗi walakin ɓe mbiyata so jiyaɗo Allah kay so huuli Allah yaqulu mbiyata kunu rabbaniyina gone anduɓe gollirɓe gandal mon gone anduɓe alliyankoɓe ma kuntum sabu ko laatino ɗon tuallimuna alkitaba oɗon gandino deftere wo bima kuntum tadrusuna e ko laatino oɗon janga wala ya'murukum ɓe jamirta on an tattakhidul malaikata yo on jogito malaikaji wan nabiyina yo on jogito annabaɓe arbaban ko Allah
allawi ayamurukum be jamirtu on bil kufri keferu ba'da id antum muslimuna caggal de gondon julbe allawi dum kay harani mojjo kay wieta non wadhkur janto siftor id akhadha Allah tumade Allah nangi mithaqan nabiyina ahdi annababe allawi be lama ataytukum mami rokku on wallahi mami rokku on min kitabin deftere wa hikmatin mami rokku on ñaawore ñeñal caggal ɗum humma ja'akum rasulun ma aroy e mon kadi nelaat mi rokki on onon annabaɓe defte mi hokki on ñaawooje caggal ɗum ma aroy e mon rasulun nelaaɗo o musaddiqun omo jogori gonɗinde ɗi ma ma'akum ko wonde mon onon annabaɓe defte mon ɗe omo gonɗin ɗum en gaadodiri so ari la tu'minunna bihi mo on gonɗin mo wala tansurunnahu mo on ballumo so on keptimamo so on kepti so hetti gurdam moɗon on en gaadodiri mo on ballumo mo on gondinimo mo on gonɗimo qala ta'ala lahum allah wi annabaɓe a aqarartum bi zalika on qirrima ɗum wa akhadhtum on jaɓi ala zalikum ɗum mon isri adam aadima ngaɓe on jaɓi qaaluɓe njaabi kamɓe annabaɓe mbi aqrarna minen fof min jaɓi ko mbiɗa qala allah wiɓe wadde fashadu ceedo ɗe e koye mon ceede ɗo e rewɓe mon ɗe wa ana minene ma'akum mboɗo wonde mo mina sahidine koye seedotoɓe jeeyaɓe gande noon faman tawalla kala mo runkiti ba'da zalika caggal oɗo ahdi fa ulayka humul fasiquna ɓe biyete yaltuɓe ɗoftare allah wi afa gayrallahi beele koko wona diine allah yabghuna afa gayra dinillahi yati koko wona diine allah yabghuna ɓe ɗaɓɓata wala hu ene woodani allah ene ɗofti ey aslama lahu wa aslama lahu ene jebbilani allah man fi samawati ɓen man ɓe asamanu wal ardi ene jebbilani allah ko woni leydi ɗaw an ene ɗofti mbawnaka wa karahan ene mbawna force ene ɗofti allah wa ilayhi ko fewde allah turja'una duttete ɗon qul wi an muhammadu minen de kam amanna billahi minen kam min gomɗini allah wama unzila alayna e min gomɗini ko jippina e amen wama unzila e ko jippinano ala ibrahima e oɗo gorko ko ismaila e oɗo gorko ko ishaqa e oɗo gorko ko yaquba e oɗo gorko wal asbade e ɓiɓɓe maɓɓe wama uti e min gomɗini ko rakkano ɗum musa o gorko ko isa e o gorko wannabiyuna e annabaɓe min rabbihim ummarade e jomumen kala ko allah jippinno e ɓeɗon emin gonɗiɗi min de laanu farrigo bayna ahadin minhum min ceernani hay gooto e maɓɓe oɗo wone gonga o wone fenan min mbiyata noon hay gooto min mbaɗani ɗum wa nahnu minen kay lahu wonande on allah muslimuna emin jebbili ey mukhlisuna fil ibadati emin laɓɓinani ɗum dewa wa nazala aya garo o jippi ko fi man irtadda on gonnoɗo juɗɗo jattodini wala higa bil kuffari faside hefere allah wi wa man yabtaghi ghayra al islami dinan kala mo ɗaɓɓi ko wona al islam to banggue diine falan yuqbala minhu o jogorani jaɓanede wa huwa oɗo fil akhirati l akhira min al khasirina koye pertuɓe saabu ko nato ko jeyngol kayfa yahdillahu qawman holno allah fewnirta yimɓe kafaru ɓe ganduɗa ene jeddi ba'da imanihim caggal gonɗingol gumumen wa shahidu ceedi anna rasula ene ceedino wonde nelaɗo o haqqun ko gon wa ja'ahumul bayyinat are maɓɓe hujjaji ɓanguɗi wonde annabi o ko gon
wallahu Allah kay la yahdi o fewnata alqawma yimɓe alzalimina hefere ulaika ɓeɗon waɗɗe ɗum wonno ɓe julɓe ha ceedi annabi o ko gonga dutti gonti hefere ulaika ɓe jazaohum jobdu men annako woni fi alayhim woni e maɓɓe la'natallahi kuddi Allah wal malaikati kuddi malaikaji wannasi kuddi yimɓe ajma'ina pop khalidina fiha keɓe sasoɓe e kuddi he keɓe sasoɓe e jeygol he ha cekke jogoɓe la yukhaffafu anhum koye finanta keɓe al azabu lette wala hum wonani kamɓe yugharuna eɓe muñane illa alladhina tabu so wona tubtuɓe hen min ba'di zalika caggal de gonti hefereɓe tubti wa aslahu moƴƴini golleji mumen fa inna allaha allah kam ghafurun ko jafotoɗo rahimun jurmotoɗo wa nazala fil yahudi aya garo o jippi ko yahudi yanko innal ladina kafaru ɓen ganda enen jedduno isa ba'da imanihim caggal gonɗingol mabɓe annabi Musa summa zadadu kufran ɓe ɓeydi wonde hefereɓe yedde ɓe jeddi Isa annabi o sallallahu alaihi wasallam are mabɓe kadi ɓe ɓeydi yeddude ɓe ɓeydi kadi wonde hefere Allah wi ɓeɗo kam lan tuqbala tawbatuhum ɓeɗo tubu buyo jogorani jaɓede ɓe so maayi hefereɓe tan o ulaika ɓe o muddalluna ɓe goni majju innal ladina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe wa matu may wa hum kuffarun takadi enen goni hefere Allah wi be falan yuqbala min ahadihim jogorani jabanede goto e mabbe mil'ul ardi keweedi leydi ndi pop so wattama nguru ngotu wadama zahaban kange be tottama be totti Allah fulbe mbasanade jeygol Allah wi ala hen haji wala wiftada bi hayso kanko neddo o sotorima kange o yo Allah ya fom Allah ya fota ulaika be lahum ene wodani be azabun lati alimul mus wa ma lahum tewal halu alana min nasirina hadobe na'am lawi lan tanalul birra on kebata mojjere na'am hatta tunfiquha cakkodo mimma tuhibbuna hunde e ko jiddon na'am cakkodo e hunde e ko jiddon na'am ma tunfiqu kala ko nafdudo min shay'in hunde na'am fa inna allaha alla bihi e ko nafdudon ko adimun ko gandudo na'am fa yajazi alayhi kanko woni jobowdi yo e wa nazala odo ay garawo jippi ko lamma qal yahudu na'am de yahudi yanko bi innaka tasamu annaka ala millati ibrahim na'am ay wa an muhammadu ala ajo na'am gonda ko e diine ibrahim na'am wa kana ibrahim non la ya'kulu luhum al-ibil na'am ibrahim non nyamatana tew geloliti ala wa albaniha e koccum men na'am an al nyama tew gelo be biida ko diini ibrahim gonda na'am deke wana gonga Allah no ruttibe kongol na'am ay garo o wi kullu da'am na'am dendangal nyambe pop na'am kana latino ma fillan ne daganino na'am e bani israila wala de bani israila kala nyambe daganino bani israila illa ma harram israil na'am bi bo hono jattu gallo walla non tamutar hono jalte gallo bi illa ma harrama israilu so wana ko israila harmini ala nafsihi e hoore mum na'am israila woni yaquba israfit ko maccude ila ko Allah fira na'am yaquba non annabi yaquba te israila sanani israil tan ko annabi yaquba te non dum firata dum firata arab ko abdullah israila firta arab o israil wana arab na'am anani firta ko abdullah na'am inde makko non ko yaquba na'am de inde makko kanko annabi yaquba inde makko haqiqo abdullah na'am yaquba non woni waccore makko dum waccirte na'am do woni non israila woni inne non pamirta nan yo woni kala nyamde ne dagani no yaquba so wana ko yaquba harmin no e hoore mum woni sababu onon ko kanko annabi yaquba ko meedino arede rafi o ko dadol koyngal wonno fa nadara o takkani Allah in shufiya so selli la yaquluha hankanto wonta nyamto ngeloba fa harrama alayhi fa hurrima alayhi dum harmina e makko fis Allah wi non dum don ko min gabbe ko adino antuna zalat tawrat ko adina tawreta jippinte dum don adino ko jippine tawreta dum adi tawreta jippinede
ɗum noon ɓulwiɓe ko atu gadde bi tawreti fatɓe anani tawreta fatluha dursita ɗe a feeña ko kalɗo ko beele ko gonga walla wona gonga in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gomɗi ko bohituɓe muga ɓe gaddani tawreta qala taala allah wi faman iftara kala mo feɓiɗi alallahi allah alkadiba fenani in ba'di zalika caggal ɗiɗo hujjaji ɓanguɗi ko ulaika ɓen kay humo walimuna goni toon ɓulwiɓe sadagallahu gomɗi allah kala ko haali allah ko haali fof ko gonga fattabi'u ndewe millata on mo fefindi alallahi allah alkadiba fenani min ba'di zalika caggal ɗiɗo hujjaji peñi o ulaika ɓen de humo walimuna goni toñɓe kul wi sadakallahu gonɗi allah ko habri fattabi'u ndewe millata ibrahima dini ibrahima ko on gonmi e dow mum hanifan koɗo oñi ga dendagal diiniji fof fewde diine l'islam wa ma kana wonano ibrahima kay minal mushrikina koye hefereɓe ibrahima kay jeeyaka e hefereɓe aya garo o jippi ko lamma qalu qiblatana qabla qiblatikum kamɓe yahudi en koɓe mbi funnange men kay adi funnange mon allah wi inna awwala baytin ay arwande suudu kay wudi a wallinanandu dewal linnasi wonande yimɓe leydi he lalladi bakkata wondu makka ndu ndu suudu de adi sa anani bakkata noon li annaha ta bukku a anagal jababirati anani ndey suudu ndu endu ɗiggina daaɗe hefereɓe banahul malaikatu qabla khalqi adama bimi malaikaji mahi suudu ndu ko adi malaika ko adi baba adama tagede ko adi baba adama tagede ko ndu suudu ndu nden ma nde ko wadde kayru adi walla te ko yahudi ko so bi baytul muqaddas adi wan kalifenande ورد أن الله خلق بيت المأمور كي وكانت ملائكة السماء تطوف به استاغر ملائكة الأرض لبيته لبيت مثله وي ملائكة وي سور بيت المأمور ملائكة أسمان دي كهن بانغرو ملائكة أدون دي كني من دنج هون نسور فأمرهم الله يمر بما سور في بيت مهازن للبيت الذي في السماء يسود سور دون سور ودو أسمان دو وياما وكان من درة بيضاء وياما كيرو كندو من كل كان رنير ونو فدافت به قبل آدم ألفي سنة وأدي بابا آدم تغير سور لو وانغام دوبو جنا جدي وأدي بابا آدم تغير ندو بوين نو كيواد أدي بيت المقدس كون بابا آدم مهير woni baba adama noon o wi baytul muqaddasi ko caggal suudu kaaba ndu mahede duuɓi capanɗe nayi nde fuɗɗima heede ɗum woni inna awwala baytin wudi alinnasi lalladi bo bakkata arwande suudu fof wallinanadu yimɓe yo ndew hen allah ko lalladi ndun suudu ɓe bakkata wondu makka kayru suudu de mubarakan kono waɗandu barke o hudan kodu peewal lil alamina wonande binde fihi ene mayru ayatun ayaje bayyinatun peñƴe magamu ibrahima ene hen ko magamu ibrahima ɗo baba ibrahima dartono ene maha suudu ndu kama alayhi bi bina il bayt asaru qadama hu batte koyɗe makko fihi nan ɗon ha joni o baga ilal an ha joni ne heddi mata dawulu zamani aduna no juutini fof nan ɗo heddi wata dawulul aydi alayhi juuɗe ne memba ɗum ñande kala kono hay hunde ومن هكذا أنا مجرد سورة تدئيف الحسنات فيه الله أنا سواء نت براج عند سورة وأن الطير كر لا يعلوه نديور كر رواه دو ميرو نديور رواه دو سورة كلا كر دو سورة ينات توبة وني لا يمر على ظهره إلا إذا كان بالطير مرض كلا نديور أوي مثلا ستوي أنا وان دير فينون سوي دو ميرو سفر وينغو كم تنا ودم تون كونه كوانا دم كو أي نديور وقت نعبر سوانا تاو نديور نيو كلا نديور نيو نيون سوي دو ميرو تنسكلا آمن ولله أنا ومن دخله كلمات اندر مينو كان آمنا وانك وني كولي ورثاك ولله إن وادني الله على الناس إدو ينبدي هج البيت هجويد سورندو أنا وادني الله تقوارن دي هجويد سور
manistada on kattanɗo noon ilayhi fewde mayru sabila lawol nelaɗo noon wi lawol ngol noon ko taw aɗa jogui jooɓa aɗa joguiɗo jolɗa ha jettuɗa tawne wonde hoolare wa man kafara kala mo yeddi Allah walla yeddi ko Allah farli to banggue haaju fa inna allaha allah de ganiyun ko jondiniɗo anil alamina ga binde yimɓe jinnidi e malaikaji hayso en ndewani Allah taala wonde Allah qul wi ya ahlal kitabi yehi mon jomiraɓe deftere lima takfuruna holko jeddirɗon bi ayatillahi ayaji Allah wallahu Allah shahidun ne seedi ala ma ta'maluna ko golloton ko batton ko Allah nandide fa jazikum alayhi kanko woni joɓowon ɗum qul wi ya ahlal kitabi yehi mon jomiraɓe deftere lima tasudduna holko paddi anani holko pir anani de holko pirliton holko pirlisinton an sabilillahi ga dina Allah man amana on gongindo holko batton ɗum holko pirliton yimɓe ga diine Allah o wonande gonginɗo Allah bi takzibikum nabi wa katmunatihi so neɗɗo ari en yiiɗi rewde ne laaɗo Allah tan mbiyon wona gonga so ne amdi on sifaji ne calɗon haalde tabghuna ha oɗon ɗabbay ɗum iwajan oñare holko baɗirɗon ɗum wa antum shuhada wote wala halu odon gandi diine jarlaado poccido fewde Allah ko diine l'islam ene wone deftere modon wa mallahu gande non wonani Allah bi ghafilin ne welsindi amma ta'maluna ko golloto ko penno ton ko e ko jeddo ton ko Allah ne andi wa inna ma yu'akhirukum ila waqtikum Allah ne nemno on ha mayde ngel jonta li jaajikum yobon wa nazala aya garawo jipi ko lamma marratuma li wirti ba'dul yahudi yoga e jorbu wonna birti alal awsi wal khadraj wana tan jogel nabe anani de ene woni sehilabe jorbuwol habannobe jamma nyalawma tan lumbal nabe ndewi don tawi jogel nabe e jorgol na foni gonde jakkane jewta duubi temedere be kaba be bandira ala foka badra joni non be batti yiide non jorgol nabe jogel nabe en dindi jakkaaje en dindi tubbe en jewtide en jaltene pijjana jaada fagata hu non ta'allufuhum hankande metti jogel nabe jogi lumbal naajo o no jogel nabe e jogol nabe mbadini fa zakkarahum kanko lumbal naajo o siftini jogel nabe o siftini jogol nabe bima kana bainahum fil jahiliyyah gandu de son beldi hande wonde kam don sabu an alusi ba ma fi kaari fino ba ma hella hagi gandu son jewdon fi kele ka dai ngi jamantaru o do fi ba makko fino ba ma hella ande kay mi ande kay hamandus o do ba ma warno dum kadi o woni halta mo halta andu isra seedandi pata sajaru kambe ngone duddude alusi gonkay ba ma fino do baba hella nyande ande kay gonka ba ma warno babam aga men woni haddu wakkaadu yettati luna abedi be warndirde Allah jippini ayo ko awse khadira ko leddi didi gonno duubi temedere be kab ala fok e batta nenelaado nelande non be bedditi hankade ha wayno be meeda habde wodi kudaado wirti do non halsani be hareji mabbe bennudi Allah ya ayyuhalladhina amanu hey modon gomdimbe Allah dande koy intudi uso tawi on dokti ma farigan fedde min alladhina ben usul kitaba rakano be defter gande yahudiyankobe be ko saysebe de yaruddukum be nduta on baada imanikum caggal ne gomdindal Allah be batta on kafirina ko hefere yedebe de be do ko saysebe on ji ha on gomdini Allah on jidondirino kom jiidu bi ma babani be do hudabe dendi non tan gara amatan hadde nentude de wa kayfa takfuruna hon jeddirton wa antum no onon tutla alaykum tawene dursite e mon ayatullahi ayal wa fiikum tawene wone modon rasuluhu nelaado Allah ngande wa man ya'tasim billahi kala mo jogiti Allah faqad hudiya on kan fewnama ila siradin fewde lawul mustaqim poccigo يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غونغين بالله أيوا اتقوا الله كل الله حق تقاته نو الله فوتي هوليريدني هوليريدوم نون بأن يدعى فلا يوسى الله يو دكت سن هروافه ويشكر فلا يكفر الله يو منت هرو يده ويذكر فلا ينسى الله يو سفتر هرو يجيت نبي قد فقالوا يبي يا رسول الله إن لا الله ومن يقوى على هذا والباود والباود هم يود الله تن توافتا والباود من تد الله تن تويجيتا والباود سفتر الله تن تويجيتا فنسخ أورا آية نسخرا بقوله تعالى ولو فاتقوا الله ما استطعتم ودde tawde ko non kule Allah no bawru don goto fo hul Allah fodde mum dimi goto fo kulul mum Allah kono fotiri ni kala no fotiri day Allah non kulul ma fota
ɗum noon kono kam wala tamutunna hoto maaye kam illa wa antum muslimuna sana ɗon goni julɓe kam ɗum hotanɗe jabbayde taw sona ko julɓe wa atasimu joƴituɗe bi hablillahi diine Allah jami'an fof hoto mbaɗe ɗum goppon ɗum ɗo ala jagge fof wala tafarragu hoto certe caggal nde jaɓɗon Allah onon fof gone gotum واذكروا شفتر نعمة الله نعمة الله عليكم من أن لنجل أوسي خضرج إذ كنتم تمنلاتين دون أعداء كون أن يندرنوا فالله لنجل بين قلوبكم حقون برد من سبو الإسلام فأصبحتم بطل بنعمته سبو نعمة الإسلام قل بطل إخوانا كون مسداب دين وكنتم أنجهين هالاتي دون على شفا حفرة أدون من يكون كون غسك من النار إجيب أنغار بنتم ها إنغسك جيبول هذا ناني أننا den so wana may on gari do ha do ni joni non Allah hadani on dum andadakum minha Allah dandi on e mayde nata jengol ak sabu limanago kadhalika do Allah fenyinire on kono ko hala ko ni yubayyinu Allah lakum Allah ene fenyinana on ayati dalillaji ngotin pago hattanum la'allakum belejo onon tahtaduna on pew wal takum minkum yo laato e modon onon lenyul nelado Allah ummatun dental yad'una ngal ene nodde ilal khairi fewde mo yo wade mon waɓe noon yo wone mon tan ɓe ganduɗa kam ene dari ene mbajo yimɓe no mbaɗen joni aɗen koye wona yimɓe fof mbajorodi won yewɓe ene mbajo woni hewɓe mbajata wona ɗum noon onone ko noon tan yo wone mon dental ɓe ganduɗa ene mbajo wal takun minkum ummatun yo wone mon dental yad'una ɓe ene nodda ila khayri fewde moƴƴere yo wone mon yo ɓen yo ngara rona portable MPV ويأمرون نيامير بالمعروف كو موجي وينهون كذا عن المنكر كو بوني يو واتن كا وادbe non yo wara yimbe fuka horo dejju tan so bone ko boni na haale yo won wi ala majjari goppe bade dum goppe dum oto yimbe fo gon waajitobe weebani kono horo yimbe fokal gon dejju yo war kay waajibe kay وينهون كذا عن المنكر غا بانكare ko ulaika yemirobe ne nodde yimbe ko moƴƴi ene kada yimbe ko wadde ko boni Allah yuhumul muflihuna be ngoni malabe Allah wattere ben min onon ko tabiidi yo wone mon wana yimbe fof wal takun minkum wana yimbe be fode ko tabiidi wona wala takunu hotolato de kallazina odon bayno ben rafarragu be ganduda ene ceeri ga diine mumen waxtala fu cululu ndiri min baadi caggal ma jaahumul bayyinatu caggal de are mumen hujjaaji bangudi wa ulaika be kay lahum ni wala min azabul lafta azimun mawd to bayena ben wal ben yahudiyan ko be annasara en ay faftara gatil yahud o wi yahudiyan ko be ceerti ihde wasabiina firqatan capanɗe jeeɗiɗi e goo diine ɓe jogi kamɓe yahudiyankoɓe wahidatun najiyatun ko diine hen goto fat natata aljanna ɗiɓe fof jengol fayi wal baguna finnari wan nasara enne goni isnayni wa sabiina firqatan an nasara enne goni capanɗe jeeɗiɗi fedde wahidatun najiyatun wal baguna finnari hen pellel gotel daɗata ngeltan natata aljanna ɗiɓe fof jengol fayi وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم نلاد الله حالني أنه أن هذه الأمة قل لنلم قل ستفترق 73 فرقة لنلم قل ما بتشيرتوي بعد شابان الجيري دي تتي فد فصم ديني ko hen fedde wotere don naaji tun hen fedde wotere dado heddi we hojjegol pay leñol nelaado Allah o wi leñol makko ma fecce pecce capanɗe jeeɗi tati diine be mbiya ko min dum be mbiya ko min dum be mbiya ko min dum ha wana capanɗe jeeɗi tati fedde wotere naatan aljanna heddi we ma di ngir jaadum e jeegol ya Allah watine dado nde kam وهذا التفرق من بعد الصحابة نقول أو تشيرتقول نونكو تشغل الصحابة بنجي فالناجي سانني يندقنون كمان كان على قدم النبي وأصحابه كان هيرو بفعل نلاد الله ريونو وندي بنلاد الله فعل ديونو بينوني دقبي heddi be ndewane ulli eled wa yaxtalifu fi kulli zamanin bil qullati wal kusrati kala zamanu non hen saaji ne famda hen saaji be kewa fa fi sadr al awwali o wi arwande non islam kanu zahirina aqwiya ke be feñobe ke be sembube kono wo kullama taqadamu zaman aduna ne beydo boyde tan aywa izdadu fil ikhtifa'i be beydo suudat aduna beydo boyde ne beydo famduta
lakin la tanqadi fi gatannaji kam fedde dadore de kam tajata ma dama alqur'anu mawjudan do qur'ana ne jange fedde de nan don qala allah ta'ala allah nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum فلولا أن أهل القرآن الذين يتدبرونه موجودا لما بقي القرآن ستوين جومرا بقرآن بأن جنگ قرآن أن ميجو قرآن أن نقدر قرآن نقودي أدنه قرآن هدر نوكو in qulta inna du'a'ahum mustajabun tawde ben no ngodi non ay sago du'a mabbe jabe aywa fa halla ta'u bi islahi al'alam fal ko hadi ben be ganda du'a to be jabe nuwono aduna o modde sa neddo wi mo non jabo dan biya bi annahum la yalhamuna du'a bi ghayri ma fi ilmi allah alla longintabe ko hawrane e mijo mum so tawi alla hawrane e mijo mum dum fewnude alam o fof o longinta du'a to be jabe be duwo ben duwata أن الأسف فإذا علم الله أن العالم لا يسله مثلا فلا يلهمون الله ستاد أندي أدنى أو مكيتا ولنجن تدوتو بجابة بندو ولا يوفقون للدعاء بإصلاحها الله هودين تابع دعاء دين أدنى بنا بل هم أسد الناس صبرا على يسقط بموانا أدنى بموانا من وتحملا للمكاره بندون توكو ولاني وردا بالقضاء بمبلو هدري الله وفايما بأنيا وجه الله وفي ذلك الذي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه نيلاما لفت مولد او ويده andi o wi kanko jimdo o wi arihi qalbaka la'ani wa sallim lahu bil qada tafuz bir rida fal aslu la yatahawwalu a neɗɗo arihi qalbaka la'ani foftin ɓerde ma tampunede wa sallim lahu alqada jebbilana allah ñawoje tafuz maldeɗa birrida weliya fal aslu la yatahawwalu ko Allah ñaawi ko ɗum waylota ko wi wonat ko wonat ɗum noon foftin ɓerde ma poftuna kala ko o fawema ganda ko ɗum o ñawno alamatu ahlullahi fina thalathatun amanun wa taslimun wa sabrun mujmalu alamatu ahlillahi mande ahlillahi an fina emen to ko tati mandeji ganda oɗo neɗɗo koye ahlillahi no jeeya amanun ko wonde koolaɗo kala mo jiiɗa enen woni koolaɗo koye ahlillahi no jeeya wa taslimun e jebbilade dendagal gueɗe ɗe Allah fayma komo wela wa sabrun e munji kala ko Allah waɗi e makko ɗum ɗo woni mande ahlillahi en muñal jongal oy watta farrugul mazmumu sanani ceerungal ñingal ngal innama huwa fil aqaidi ceerungal ñingal ko to bange pible to bange pible fimde ma to Allah Allah wonde ko goto so tawi en luurodiri aawi Allah be ko dido tan ɗum koko ñinga kono enen fo eden kawri Allah ko goto eden kawri qur'ana ko Allah jeyi ɗum eden kawri nelaɗo Allah ko goto eden kawri sahabaɓe fo ko gotum eden kawri tusubar julte ko darɗe nayyi waktu fo julte ko darɗe nayyi eden kawri la ilaha illallah ko Allah tan hande wi'ede noon eden kawri ko Allah tan rewete deweteɗo goɗɗo ala wa amma to bange faruji Allah ene rewe kanko rewete kono sa rewirimo ni ene sella o wi ala ko ni sellirta no madhaba mali e madhaba ɗum tawi ko ngol ɗon ceerugol ngol ɗon ñingaka a faami ñinga kay ko mbaɗa waɗa ko mbaɗata ko aɗa waɗa ko mbaɗami ko mbiya koye fenani ngol nde gani gona fenani mboɗo juula no juldetani mboɗo horde no kordatani mboɗo resira no desirtani mboɗo hajja no kajirtani te koye fenani ngol ni anne waɗa koye fenani gonɗa tawi ko ngol ɗon lurgol koko ñinga wa amma furu'u noon ay fa innahu rahmatun li ibadillah furu'u to bange faruji madhhab malik en madhhab shafi'i en ɗum ko yurmede jiyaɓe Allah ɓe andi kam ɓe luurani kam julde kam juulet eɓe luuri ɗum eɓe luuri Allah goto eɓe luuri Cheikh Tidiane eɓe luuri nelaɗal yawma tabyaddu ñalawma mo ranbi wujuhun jeese
wa taswaddu qawli wujuhun jes on nyalam ko yawmal qiyamati fa ammal ladina suwaddat so tawi ko ben be ganda ene qawli wujuhum jes mon be ngoni heferebe ben fa yulquna finnari beddete koy jeygol be so beddama malaikaji biyabe akafartum on jed ba'da imanikum caggal ndingum din don fa yawma akhdhil mizaq nyalawma ma Allah wi no alastu bi rabbikum jabi don bi don bala ni jonona yeddina ta jeygo ha fazuqul azaba badde tawde ko non meede lette bima kuntum sabu ko latino dan takfuruno dan jedda wa amma alladhina biyaddat so tawi ko be ganda enaran wi wujuhum jesum be ngoni julbe ben kam fa fi rahmatillahi ben ko jurum Allah woni aljanna hum kambe fiha tun khaliduna ke be sasobe tilka de do ayatullahi ngoni ayaji Allah natluha alayka min dursitudu e ma bil haqqi gonga wa mallahu wanani Allah lan yuridu enen muy zulman ton العالمين بند ولله كو الله تنجي ما في السماوات ووانا اسمانو كو الله جي وما في الارض كو وانا ليدي كو الله جي والى الله كو فيودي الله ترجع ورتته الامور في كوج كنتم الله تنو ما لنيون نلاد الله on gonino e gandal Allah khayra ummatin dendangal leji di ganduda o onon burno mojjude leji ukhrijat linnasi peññina naadi yimbe dendangal leji peññina no tagore de onon buri mojjude shardi non ko ta'muruna bil ma'ruf tawodon jamira ko mojji وتنهون عن المنكر ودن كذا كبني وتؤمنون بالله تودن غني الله so taydum ala on bawa mojjude sabbi ko ma mojja jamira ko mojji kada ko boni den gon ta leñol neladal walaw amana ahlul kitab sanno non yahudiyam ko be gomdini Allah la kana khayran lahum dum burno mojjude mabbe minhumul mu'minuna enema be non julbe wa aktharuhum ko heewe mabbe kam alfasiqun ko yeltobe daftar lan yadurrukum be bawa lorlude non julbe illa azan so wana to e jattoje tan e be kala mala don tan be kala de wa in yugatilukum kambe heferebe sebe kabe mon on julbe yu wallukumul adbar be ndumtinan on tagle mabbe be doga mbala yum saruna be ballataake e modon ko onon ballete duri bada alayhi Allah wi wada may mabbe azillatu koya ayna ma zogi fu kala be tawa teddungal ala illa anani be ngala jogitaade be ngala illa bi hablin so wana non wonde e boggol min Allah to Allah enen gaadodiri Allah to bange hoolare wa hablin walla jogi boggol minan naase yimbe enen gaadodiri yimbe enen totta lempo ko heddi be non kam ngala den ben totta lempo jabani Allah be ben kam ngala den ben kam ngala hoolare wa ba'u be nutudima bi ghadabin tikkere min Allah ummarade Allah wa duribat fiyama alayhim bi almaskanatu miskinagu de keferu fiyama e mudum tubagge mo jida foko pantalo sibis ko koldo de hay tuba kon dewon kon njaawade sipuyel wada roboyel ne holide njida fof miskino ene wadi pantalo puro 4 pos njida fof jolle tay ko poñgel galle jewdo tuuba dum tan ne yurmini ko miskinam sa aldi kay yo galle yewto kono gaakala ala tan gonde galle so wara an tan rawandu so heewi debbo don haadam wonangal zalika don bi annahum sabu kambe kanu belatino ma yakfuruna be jaddanno be jaddanno bi ayati llahi ayaji Allah wa yaktuluna be baranno al anbiya annababi bi ghayri haqqin ko wana goga zalika dum don de bima asaw sabu ko be ngofi yemirore Allah wa kanu belati ya'taduna be jawta ko dagi fewde ko harmi Allah wi non laysu sawa'an kambe hefrebe wana gotum te kota kambe yahudiyankobe laysu sawa'an yahudiyankobe annasara en laysu sawa'an potan sabu min ahlil kitabi ene jiya e joomiraaɓe deftere ɓe ummatun dental qa'imatun poocingal tabingal e goonga ko en Abdullah ibn Salam yo wili Allah wane makko kanko e wondi makko ɓen yettuluna en dicittono ayatillahi ayaji Allah ana al-layli arwaneji nyalawma jamma wa hum yasjuduna ko juuloɓe yu'minuna billahi ɓen ene gomɗini Allah wal yawmil akhir en gom nyalawma cakkiti wa ya'muruna en jamiranno bil ma'ruf ko moƴƴi wa yanhauna en kadanno amin munkari ko bodi wa yusari'una en baddanno dando bil khairati e moƴƴereji Allah yo ulaika sifi welido sifaji min as-salihin be kay koy moƴƴude je o minhum ene mabbe kadi man laysu kadhalika be bayani non fa laysu min as-salihin kadi wona moƴƴi Allah yo ma tafa'alu kala ko golludon min khairin moƴƴere falan tukfaruhu on basata yo beede baraji mum kala moƴƴere ne badda ayobete
wallahu Allah alimun kan go woni ganduɗo bil muttaqina e fulɓe